Qawmi Maliya. Kanko waaji o haalanno dey, o wiya ɓe ngotto taw ɓe njoɓata. Wa ya qawmi Maliya. E hey mon yimɓe. Maliya ad'ukum. Hol ko heɓi mi mboɗo nodda on ilan najati fewde daɗal. Wa tad'unani onon oɗon nodda mi ilan naari fewde jeyngol. Hol ko woni sababu? Sabu tad'unani oɗon nodda mi. Woni sababu noddude neɗɗo fewde jeyngol. Woni sababu ɗum ko tad'unani oɗon nodda mi. Li akfura billahi, yo mi ar mi yedda Allah. Wa ushrika bihi, mi renndina e Allah ma laysa li bihi ilmun, ko alanaa kam e mum ganndal. Ii, min mboɗo nodda on yo on ngar ndaɗon, oɗon nodda mi, mi ar mi naata jeyngol. Wa ana no min ad'ukum, mboɗo nodda on ilal azizi, fewde poolɗo, al ghaffari, jaafotooɗo. Laa jarama ko goonga. Annama tad'unani ilayhi. Ko nganoddo, annama no nden huunde. Tad'unani ne noddaton mi ilayhi fewde mum yo mi rew ɗum nde. Laysa lahu da'watun, alana ɗum jaabagol so mi noddaama fi dunya aduna. So mi noddi ɗum aduna alaa ko waawi jaabaade mi. Wala fil akhirati alana kam kadi. Aywa noddaano kadi jaabagol kadi to laakhara kadi so mi noddi ɗum to alaa ko nafata mi. Wa anna maraddana duttogol ruttorde amen noon. Walla ruttorde men enen. Ilallahi ko fewde Allah. Wa annal musrifina ay heefereɓe hum kañumen. Ashabun naari ngoni yimɓe jeyngol. Fasatadhkuruna ma on nganndoy ciftoron. So on njii lepte ɗe ma aqulu lakum ko kaalantumi on ko. Wa ufawwidu min no mi boyli. A fiya amriya fiyaaku am ilallahi fewde Allah. Inna Allaha Allah noon basirun ko jiyo bil ibadi e jiyaaɓe. Qala dhalika o haali ngol ɗo konngu ko lamma tawa'aduhu nde ɓe podani mo ɓe cappi mo bi mukhalafatihi dinihim sabu woppude mo diine maɓɓe. Ɓe mbiya woppi diine maɓɓe mamin nawe ce ya ha malam amin bare. On saha noon fa farra hariban o dogi. O dogi masalan ilal jabali fewde hayre wootere. Fa arsala fir'aunu, fir'auna neli khalfahu caggal makko alfan, 1000 neɗɗo yo njaaya. Li yaqtuluhu pour mbara mo. Fa wajaduhu yusalli ɓe tawi omo juula fil anani. Ɓe tawi omo juula e hayre he. Wal wuhusu sufufan. Fonƴi ne mbaɗi sappeeji hawlahu sara makko. Nde ɓe njetti tan fa akalati shiba'u ba'duhum. Woodi hen ɓe baroɗe ɗe ñaami. Ɓe tawnooɓe ɗon baroɗe ɓe ngaddi Fir'auna yo 1000 neɗɗo abbo mo. Ɓe tawi mo ladde omo juula. Baroɗe ne taari mo. Nde ɓe njetti nde baroɗe woodi hen ɓe ñaami. Woodi hen ɓe ñaami, woodi heddiiɓe. Ɗum woni wa raja'a ba'duhum. Heddiiɓe ndutti hariban ene ndogi. Njetti Fir'auna, Fir'auna wi no wayi on mbari mo Allah. Ɓe mbi alaa min, ɓe min njaani ɓe baroɗe ñaami ɗum, minen min ndogi min ngarti. On saha fa qatalahu Fir'aun. Artunooɓe kadi Fir'auna wari ɗumen. Kam fof ɓe maayi. Allahu akbar. Woni noon, wa ufawwidu, min mi boyli fiyaaku am, ilallahi, fewde Allah, inna Allaha basirun bil ibadi, Allah noon ko jiyowo jiyaaɓe mum. Wa waqahu Allahu, nde o haali ngol konngol, Allah danndi mo sayyi'aati, bonanndeeji ma makaru ko ɓe pewjannoo mo. Wa haaqa, jippi, bi aali Fir'awna, yimɓe Fir'awna, su'ul azabi, bonɗum lepte. A nanii dey? On sahaa ɓe njooli heddinooɓe ɓe. Caggal ɗum, annaaru, jeyngol kadi, yu'raduuna alayha, eɓe ngarnde heen. Eywa, ghuduwwan, subaka, wa asiyyan, kikiiɗe. Wiyaama ruuhuuji maɓɓe kamɓe heefereeɓe. Keefeero so maayi, ruuhu mum subaka fof. A nanii dey, masalan, nawete jeyngol, haa yuurno heen, wammo jeyngol ngol yana heen, rutto kadi haa darnga daro. Wiyaama arwaahul kuffaari fii jawfi tayrin suudin. Wiyaama ruuhuuji heefereeɓe koye pulki, diwe ɓaleeje, taghdu ala jahannama, ɗe ngoorata koye jahannama subaka. Wa taruuhu, ɗe kirnda kadi, ɗe kirndo heen. Kulla yawmin marratayni, kala laawol, eɗe ngara ɗon laawi ɗiɗi, subaka ɗe ngara jahannama, kikiiɗe ɗe ngara jahannama. Ɗum woni yu'raduuna alayha ghuduwwan wa asiyyan. Allahu akbar. Wa yawma taqumu sa'atu, ñalawma mo darnga dari noon, wiyee udkhulu, naate, naate aala Fir'awna, e hey mon, a yimɓe Fir'awna. Naate, eywa, masalan, ashaddal adabi, ko ɓuri sattude e lepte. Naate lepte jahannama. Wadkur, siftor, id yatahajjuna, tuma nde ɓe mbeñondiri, eywa, ñalawma ɓe mbeñondiri kamɓe heefereɓe finnaari e nder jeyngol. Wa yaqulu du'afa'u, looɓe ɓe mbiyana lilladina stakbaru, wonande ɓen mawnikininooɓe. Ɓe mbi, inna no minen kunna lakum, minen wonande on de taba'an ko min rewannooɓe, koye mon min ndewnoo de. He jooni noon en naati jeyngol, fa hal antum mughnuna, won ko mbaawɗon nafde anna ga amen nasiban geɗal, oɗon mbaawi duñande min geɗal e lepte he seeɗa. Minan naari e jeyngol. Qala alladina stakbaru, mawnikininooɓe, rubannooɓe yo ngon huɗaaɓe ɓe, ɓe mbiya inna no minen, kullun, minen e mon fof kay, fiha e jeyngol he enen fof ko gootum. Inna Allaha, sabu Allah, qad hakama, o ñaawi, baynal ibaadi, hakkunde jiyaaɓe, o naanni julɓe ɓe aljanna, enen naaten jeyngol. Wa qala alladina fin naari, Wonɓe jeyngol ɓe, ɓe mbiyana li khazanati jahannama, wonande garde, gardoowo jeyngol o, woni jogiiɗo coktirɗe jahannama o. Aywa, ɓe ngona wiide maleykaaji gonɗi toon ɗi, kamɓe naatɓe jeyngol ɓe, ɓe ngona e haalde maleykaaji gonɗi e jahannama ɗi. Ɓe mbiya ɗumen, "Udu rabbakum, nodde joom mon, yukhaffif anna, yo hoyfinen min. Yawman, ñalawma gooto tan, min al adabi, e lette, hay so ko ñalawma gooto min naña feeto, min pofto, min maayi." Min maayi de. Min maayi, balle min de. Ɓe ngona e wiide noon. Qaalu, maleykaaji cokooji jahannama ɗi, tahakkuman noon, sabu jalkitde. Ɓeen mbiya ɓe, "Awalam taku ta'tikum?" Mbela laatanooki ne addanno e mon rusulukum, nelaaɓe mon, bil bayyinaati, hujjaaji ɓannguɗi? Mbele ɓe ngaddaano en hujjaaji laaɓɗi? Qaalu, kamɓe heefereɓe ɓe njaabo, ɓe mbi, "Bala, aha kay. Ɓe ngaddaniino min kay, kono min njeddi." Qaalu, maleykaaji ɗi mbiya ɓe, "Tawde ɓe ngaddi kay. Fad'u, nodde. Minen min tefanta keefeero." Qaala ta'ala, Allah wi, "Wa ma du'aa'ul kaafiriina." Wonaani noddugol keefeero e Allah. Illa fi dalalin, so wonaa ko majjere, sabu alaa ko nafata. Inna no minen la nansuru, minen ngoni wallooɓe rusulana, nelaaɓe amen. Walladina amanu, e ɓeen ɓe ngannduɗaa ko juulɓe, minen ngoni wallooɓe ɓe fil hayati dunya, e nguurndam aduna. Wa yawma yaqumul ashadu, ñalawma mo seedeeji ɗi ndari. Maleykaaji ne ceedanoo nelaaɓe njettini, ene ceedoo e heefereɓe ɓe penni. Yawma la yanfa'u zalimina. On ñalawma de nafata tooñɓe, ma'diratuhum, ngantu mumen. Hay so ɓe ngantiniino ɓe, nafata ɓe. Wala humul la'natu, ene woodani ɓe kuddi. Wala hum, ne woodani ɓe su'u daari, bonde masalan galle, tawde ko lefte cattuɗe wonata. Allah wi, "Wala qad, ko goonga, aatayna Muusa." Min ngaddaniino Muusa alhuda, masalan peewal. Aywa, ko woni sababu peewal noon ko Tawreeta e mu'jizatuuji. Wa awrasana, min dontini bani Israila, bani Israila caggal Muusa alkitaaba, deftere nde. Deftere nde hudan, kende feewnoore. Wa zikra, ko nde jangtowol li ulil albaabi, wonande joomiraaɓe haqqillaaji. A nani? Fasbir, muñ aan Muhammadu, inna wa'dallahi, ay fodoore Allah e wallude jiyaaɓe mum, haqqun, ko goonga. A nani de, anta wa man ittaba'aka minhum, aan e kala e maɓɓe dewɗo e ma. Wastaghfir li zambika, imsino bakkaat ma aan nelaaɗo Allah, li yastanna bika, mbele aɗa ñemtine, mbele aɗa ñemtine, mbele yimɓe ɓe kadi kañum en ne ñemtin ma. A nani? On ɗum woni noon. Hadal amru ta'limul ummati dhalika, ko anndinde leñol ngol ɗum ɗon, sa waɗi ko boni ya imsino. Fa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'sumun min az-zunubi jami'an. Nelaaɗo ko deenaaɗo e bakkatuuji, sagaira wa kabaira. Denndaangal bakkatuuji mawɗi e tokoosi fof ko o deenaaɗo. Qabla nubuwwati wa ba'daha. Ko adii nde o wonata annabi, alaa ko o waɗi. Caggal annabaaku kam haaltaake. Ndeke waɗde so nelaaɗo wiyaama yo imsino, wonaa kañum wiyaano, wiyaano ko enen. Ndeke ko enen mbiya. Wa hadha tasrifun li hadhihi al-ummati al-muhammadiyya. Ko ɗum ɗo ko teddinde leñol nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah wino, "Azizun alayhi ma anittum." A nani, ko teddinde leñol nelaaɗo, faqad tasharrafat bi umurin. Leñol nelaaɗo ngol teddiri sabu alhaaliiji minha. Aywa, a nani de, anna nabiyyaha ma'murun bil istighfari laha. Aywa, ene jeyaa e teddungol leñol nelaaɗo Allah. Teddungal muɗum, annabaaɓe makko, annabi leñol ngol. Aywa, yamiraama yo imsinano leñol ngol. Wa minha salatullahi wa malaikatu alayha. Ene heen kadi yurmeende Allah, Allah ene duwano leñol nelaaɗo Allah. Maleykaaji Allah ene nduwano leñol nelaaɗo, wa gayru zalika. Ɗum ɗo leñol ngol rokkaama nde ɗo moƴƴere. Allahu akbar. Yo Allah wattu en e leñol makko. Ɗum woni noon, a nani, liyastanna bika, mbele aɗa ñemtine. Wa sabbihi, juul, bihamdi rabbika, e yettoode joome, bil asiyyi, subaka. Caggal naange e hoore juul woni tusubaar. Wal ibkaari, e kikiɗɗeeji woni subaka. Ndo wal ibkaari subaka law. Eywa, masalan, subakaaji law njuula. Ɗum woni, inna alladhina yujadiluna, ɓeen ɓe ene mbeñondira fi ayatillahi, e Qur'an Allah, bi ghayri sultanin, tawa dalil ala, atahum, garɗo e maɓɓe. In fi sudurihim, wonaani e becce maɓɓe, illa kibrun, so wonaa ko mawnikinaare e ɗaminaade nde towata e ma aan nelaaɗo Allah. Eɓe ɗaminoo ma hum bi balighihi, ko ngannduɗaa ɓe keɓataa ɗum. Eɓe ɗaminoo ɗum e ma. Eɓe ɗaminoo keɓe keɓataa ɗum e ma. Ɓe ɗamintoo ko towtude e dow ma, ɗum noon ma hum bi balighihi. Wonaani kamɓe eɓe njogori heɓde ɗum. Ɓe keɓataa. Ɗum noon fasta'iz, moolo worodde maɓɓe billahi Allah. Innahu Allah huwa sami'u, kañum woni nanoowo konnguɗi maɓɓe. Al basiru, jiyoowo alhaaliji maɓɓe. Wa nazala fi munkiril ba'si, aaya Qur'aana o jippi ko yeddunooɓe ummital, mbi ummital waawaa wonde. Allah wi ɓe la khalqu samawati wal ardi. Taggol asamaan, taggol leydi. E fuɗɗude alaa mo ñemtini. Akbaru, ɓuri mawnude, min khalqin naasi, e tagde yimɓe. Fuɗɗude asamaan kay ɓuri sattude e tagde neɗɗo. Walakinna aksara naasi, ko woni ko heewi e heefereɓe, la ya'lamuna, nganndaa ɗum. Wa hum kal a'ma, ɓe mbayi kono wumɓe ni. Wa man ya'lamu, eyi, kal basir, gannduɗo darnga e daro noon ko jiyoowo wona. Ɗum tagi Allah wi, wa ma yastawi al a'ma, fotondiraani gumɗo kay wal basir e jiyoowo. Walladina amanu, e ɓeen ɓe ngannduɗaa enen ngoonɗini Allah wa amilu salihati, enen ngolli golle moƴƴe. Ɓeen ne potondiraani walal musi e bonnuɗo. Neɗɗo mo gollaani ko moƴƴi e golluɗo ko moƴƴi ko poti. Ɓe potaani. Qalilan, famɗi ma haa wooro wooro. Yatazakkaruna, ko ɓe mbaaccoto. Inna sa'ata, darnga noon, la atiyatun, koko arata, la rayba fiha, sikki alaa e mum. Darnga koko arata, te sikki alaa. Walakinna akthara nnasi, ay ko heewi e yimɓe noon, la yu'minuna, ngona goonɗinɓe darnga. Wa qala rabbukum, joom mon wi, ud'uni, nodde kam, astajib lakum, mi nooto on. Nodde kam, so on ndewi kam, mi barjita on, so on noddi kam, mi nooto on. Inna alladhina yastakbiruna, ɓeen ɓe ngannduɗaa ɓe ene mawnikino, an ibadati, ga rewde mi, sayadkhuluna, ɓeen ma ɓe naat jahannama jeyngol wiyetee ni. Sayadkhuluna jahannama. Ma ɓe naat jeyngol ne wiyee ni, dakhirina, so ɓe naati ko ɓe hoyɓe wonata. Ɓe ngonta ko hoyɓe kadi. Ɗum woni nodde kam mi nooto on. Fima darabtu lima warada. Ida qala al abdu ya rabbi. So tawi jiyaaɗo Allah huccete, Allah wi joomam. Qala Allahu labbayka ya abdi, Allah wi mi nootimaama maccuɗam. Aha. Ndeke wadde noon, eywa, masalan, Allah koko jaaboto du'aaw tan. Kala du'aaw du'aaɗo koko jaabete. Faami? Ɗum woni noon, in qulta qawluhu astajib lakum, wa'ada bil ijabati, sabu Allah, elle o fodani kala jiyaaɗo nodduɗo mo, ma o nooto ɗum. Ɗum woni noon, haajuuji aduna e laakhara fof, mawɗi heen e pamari heen fof. Hono ɗum ko Rasulu sallallahu alaihi wa sallam, la yas'ala ahadukum rabbahu hajatahu kullaha. Yo ñaago gooto e mooɗon haaju mum, yo ñaago Allah denndaangal haaju makko fof. Hatta fi shisai na'lihi, ha hayso kin hini paɗe makko. Idan qada, so taƴi, yo ñaago Allah, ma Allah lomti, ma Allah fewnan. Yo ñaago Allah tan. Allah noon, so tawi fodi jaabaade ko jaabotooɗo, wa wa'duhu la yatakhallaf. Ma annahu mushahidu anna al insana qad yad'u wa la yustajaba lahu. Eɗen nganndi neɗɗo ne duwa waasa jaabaneede, alaa. O wi alaa. So neɗɗo wiima noon, mbiya bi anna du'a lahu surudun. Neɗɗo meeɗa duwaade waasa jaabeede. Duwa waɗi ko sarɗiyeeji. Fa idha takhallafa ba'duha takhallafat al ijabatu minha. So tawi duwaaw, sarɗiiji duwaaw, so tawi woodi heen ko luuti tan, so a duwiima jaabetaake. Ene heen iqbalul abdi bi kulliyatihi ala Allahi ta'ala. So tawi aɗa duwa aan fof, a huccitaade Allah waktu du'aa'i. Bi haythu la yahsulu fi qalbihi ghayra rabbihi. Tawa alaa, wonata e ɓernde makko so wonaa Allah. Wa alla yakuna li mafasidin. Ko duwoto ko taw bonannde alaa heen. Wa alla yakuna fihi qadi'ata rahmin. So mo duwo kadi taw ko taƴata enɗam alaa heen. Wa alla yasta'jila bil ijabati. Tawa kadi so mo duwo o wiyata yo jaabe jooni jooni tan. Wa an yakuna muqinan biha. Taw mo yanana duwa o ko jaabaɗo. Fa idha kana du'a bi hadha surudi kana haqiqan bil ijabati. So tawi ɗiɗo sharɗiiji tan mbaɗama e duwa o, nden on duwa ko jaabeteɗo. Faami? Fa amma an yu'ajjila halahu. So tawi o wi o duwa o ma Allah welama, so Allah welama noon, yaccina ɗon e ɗon adda duwa o. Wa imma an yu'akhiraha, so welama kadi o nemna duwa o, fal ijabatu ala muradihi. Wona an no jiɗirɗa ni, kono jiɗiri ni. Koye muuyande makko jaabogol duwa woni. Wa hina idin falladhi yanbaghi lil insani. Ko haanani neɗɗanke kay ko an yad'u Allah, nde o noddata Allah ta'ala towɗo o. Wa yufawwidu lahu al amra, o baylana Allah fiha ko fil ijabati e jaabe. Wa lidha warada, ma min rajulin yad'u Allah ta'ala, ma anani de ala jiyaaɗo Allah, mo ene nodda Allah, bi du'a'i illa stujiba lahu, so wona o noote. Fa imma an yu'ajjila lahu fi dunya, ma Allah yaacinana mo e aduna he, jaabono mo, holla mo jooni jooni. Wa imma an yu'akhkhira lahu fil akhirati, walla Allah o nemnana mo, ha o maayo o yiya. Wa imma an yukaffira anhu min dhunubihi bi qadri ma da'a, walla so tawi won ko wanno e bakkaat, Allah yaafo mo fodde ko duwi ko, ma lam yad'u bi ithmin aw qadi'ati rahmi. Ɗon ɗo masalan noon ɗo duwaaki bakkaat, walla masalan ɗo taƴaani enɗam. So tawi ko taƴgol enɗam noon Allah jaaboto. Aw yasta'jila, walla o yaccinaaki yo jaabe jooni jooni. Qalu ya Rasulallah, wa kayfa yasta'jilu? O wi holko woni no neɗɗo yaccorto? Qala, Nelaaɗo wi ɓe, yaqulu da'awtu famastajaba li, min de mi noddi Allah kono jaabaaki. Ala, Allah jaabima, sa noddi Allah jaaboto. Wa du'a'u min hadhihi al ummati, o wi du'a e ngol ɗo leñol, lima hukiya an Ka'b al ahbar. Qala udiyat hadhihi al umma. O wi leñol Rasulu sallallahu alayhi wa sallam rokkama geɗe tati. Lam yu'dihunna ummatun qablahum, ay leñol gotol gadingol leñol Nelaaɗo Allah rokkaka ɗum illa nabiyyun, so wona annabi. Kana idha ursila nabiyyun qila lahu anta shahidun ala ummatika. Kala leñol annabi Nelaaɗo wiyete ko an woni seede leñol ma. Allah noon wii leñol Nelaaɗo, "Li takunu shuhadaa ala nnaasi." Onon leñol Nelaaɗo ngol, onon ngonata seedeeji e dow yimɓe. Ay, ɗum kadi ɓe dañi kadi garaat annabaaku. Wa kana yuqalu lin nabi, kala annabi kadi nelanooɗo, ene wiyee, "Laysa alayka fi diini min harajin." Alanaama e diine he bakkaar walla ɓitteende. Wa qala ta'ala li hadhihi al umma. Allah hokki ngol ɗo leñol garaat. O wi, "Wa ma ja'ala alaykum fi diini min haraj." Onon leñol Nelaaɗo Allah, mi waɗaani on, mi waɗanaani on e diine he ɓitteende. Ay, ɗum ɗo kadi ɓe dañi garaat annabaaku. Wa kana yuqalu lin nabi, "Ud'uni astajib laka." Ay, Allah ne wiyanno annabi o, "Noddam mi nooto ma." Allah wi ngol ɗo leñol, "Ud'uni astajib lakum." Nodde kam mi nooto, ɓe dañi garaat kadi annabaaku. Ɗum woni leñol Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ene jogii garaatuuji tati e garaatuuji annabaagal. Allahu akbar, yo Allah waɗ en leñol makko. Bismillahi, kono Allahu, Allah sa annda, alladhi, ko on, ja'ala lakumul layla, baɗanɗo on jamma, li taskunu fihi, mbele oɗon pofto heen. Wan nahara, ñalawma waɗano, mubsiran, ene leeri, mbele on njaha heen haajuuji mon. Inna Allaha, Allah noon, la zu fadlin, ko joom ɓural, ala nnaasi, yimɓe. Walakinna akthara nnaasi, e ko heewi yimɓe, la yashkuruna, mantata Allah, ngomɗinaani. Zalikum, baɗanɗo nde geɗe o, Allahu, o wiyete Allah, rabbukum, joom mon. O khaliqu kulli shay'in, o woni tagoowo kala huunde. La ilaha, kaanɗo e reweede e goonga alaa, illa huwa, so wonaa kanko. Fa anna tu'fakuna, holno pirlitirɗon gaa limanaago wonde e ɗiɗo dalilaaji dariiɗi? Kadhalika, ko nii dey, no ɓeeɗo pirlitirani ni, yu'faku alladhina, ni firlitanoo ɓeen, kanu, laatinooɓe, bi ayatillahi, aayaji Allah, yajhaduna, ene njedda. Asa annda Allah, Allahu ko Allah, alladhi on, ja'ala lakumul arda, baɗanɗo on leydi ndi, qararan, ko ñiiɓirde. Was samaa, o waɗani asamaana o, bina'an, ko mbildi. Wa sawwarakum, o amni on. Fa ahsana suwarakum, o moƴƴini mbaadiiji mon. Wa razaqakum, o arziqini on, min at-tayyibati, e ñaɓɓe belɗe. Baɗanɗo on ɗe geɗe o de wiyete Allah. Woni zalikum, baɗanɗo ɗe geɗe o. Allahu o wiyete Allah. O rabbukum woni joom mon. Fa tabarakallahu, senaade woodani Allah. Rabbul alamina, jeyɗo bin. Wal hayyu, kanko woni guurɗo mo maayata. La ilaha, kaanɗo e reweede e goonga alaa, illa huwa, so wonaa kanko. Fad'uuhu, ndewee mo. Kanko Allah, mukhlisina lahu, oɗon laɓɓinani mo addiina dewal. Alhamdulillahi, denndaangal jettooɗe ngoodani Allah. Rabbil alamina, jeyɗo ɗi. Wal ma'na, lima warada an Ibni Abbas, man qala la ilaha illa Allah falyaqul ala athariha alhamdulillahi rabbil alamin. O wi so tawi a wi la ilaha illa Allah ha a gayni, o wi yettu Allah kay, mbiya alhamdulillahi rabbil alamin, sabu Allah dokkuɗo mo wiide la ilaha illa Allah won ko rokkuma. Wadde yettu mo. So a tawi Allah longini mo wiide la ilaha illa Allah, anne kadi rewni heen alhamdulillahi rabbil alamina, dokkuɗo mo wiide la ilaha illa Allah o. Fa huwa isharatun ila anna al abda la yu'jaru ala al hamdi, wala yu'addu bihi shukuran illa idha kana muwahhidan. A wawa dañde yettude Allah daña baraji. A wawa wiyeede a jaɓi Allah so wona mbiya la ilaha illa Allah. Wa amma al kafiru, so tawi ko kefeero noon, fa amaluhu yadhhabu haba'an mansuran. Golle kefeero ko meere tan yahata, ala fayida no feewi. Wa yuhtamalu annahu musta'nafun min kalamihi ta'ala, ta'liman li ibadihi wa kayfiyatul hamdi. Qul wi inni no min nuhitu mi haɗama. An a'buda alladhina ndewanmi ɓen tad'una ɓe ndewoton min dunillahi ko wona Allah. Lamma ja'ani al bayyinatu tuma nde arno am dalillaji ngotin paago hattan Allah. Min rabbi ummorade e joomam. Ko umirtu jamirami kay ko an uslima yomi jebbilano. Li rabbil alamin wonande jeyɗo binde. Walladhi kanko woni on khalaqakum tagɗo on min turabin e leydi. O tagi ɓe ammon baba Adama min summa min nutfatin. Onon ɓiɓɓe Adama ɓe tagaɗon e toɓɓe. Summa min alaqatin toɓɓere nde taga e heɗɗere. Heɗɗere nde summa caggal ɗum wonti neɗɗo. Summa yukhrijukum Allah woni jaltino on ɗiflan ko on cukalon. So tawi o yaltini on oɗon ngoni cukalon. Summa yabqikum o hedda on li tablughu ha keɓoyon asuddakum cagatagu mon. Ha dañon duuɓi 30, ha dañon duuɓi 40. Caggal ɗum summa li takunu shuyukhan. Son mbiwti cuuɓi 40, duuɓi 50. Hankanti gonton nayeɓe koy. Hankanti cagatagal gasi. Wa minkum ene moɗon man yutawaffa min qablu. Mo ene ware ko adine wonata mawɗo, ko adine wonata sagata, ko adine wonata nayejo. Allah wi ene moɗon ene gona ɗon. Anani? Fa ala dhalika bikum Allah waɗirni hen no wonande on. Ko li ta'ishu mbele nguron wali tablughu ha keɓoyon ajalan lajal musamman inna ngal ngal dottano ɗon, ha ngal yetto ɗon on saha mayon. Wala allakum mbele jo onon ta'qiluna onon paama dalillaji ngotin paago hattan Allah, mbele gonɗinon. Walladhi kanko woni on yuhyi mo ene wurna wa yumitu wara. Fa idha qada amran so ñaawi hunde yowan. Ay fa innama yaqulu lahu o wiyata hunde nde kun. Won tan fa yakunu tan hunde huunde nde waɗa. Alam tara, mbela a yiyaani, ila alladhina, feewde ɓen, yujadiluna, ɓe ene mbeñondira, fi ayatillahi, e Qur'aana Allah. Ƴeewɓe anna yusrafuna, holno ɓe pirritorte ga limanaagu. Alladhina kazzabu bil kitabi, ɓen ɓe ngannduɗaa ko fennuɓe Qur'aana, wa bima arsalna bihi, e ko min neli e mum rusulana, nelaaɓe amen. Eywa, masalan, ko wayno gootiɗingol Allah, e masalan, e ummital. Hono heefereɓe Makka, Allah wi, fa sawfa ya'lamuna, ɓe nganndu lepte pennugol no wayata e maɓɓe. Idil aghlalu, tuma nde lulluɗe mbaɗa fi a'naqihim, e daaɗe maɓɓe. So tawi lulluɗe mbaɗaama e daaɗe maɓɓe. Wassalasilu, ceenuji mbaɗaama e daaɗe maɓɓe. Aywa, ceenuji ɗi nda kaɓɓaama juuɗe, kaɓɓaama koyɗe. Yushabuna, eɓe ndaasire ceenuji ɗi fil hamimi, e jahannama. So ɓe ndaasaama heen. Summa fin naari, koye jeyngol yusjaruna, ɓe kuɓɓete. Summa qila lahum, so ɓe naannaama toon, ɓe mbiyane e wayneede, ayna ma kuntum tusrikuna, holko laatiɗon oɗon ndenndina, min dunillahi, ko wona Allah? Ko ndewannoɗon ko wona Allah ko to woni? Qaalu, ɓe njaabo Allah, ɓe mbiya dallu, ɓe mbirniima, anna ga amin, min njiyaani ɓe. Bal accuni lam nakun nad'u min qablu shay'an. Min ndaatanoki emin ndewanno huunde. Hay huunde min ndewano ko adino. Min meeɗa rewde haydara, ɓe ngona yeddude kay. Ha? Qala ta'ala, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Allah wiya onon e ko ndewanoɗon fof hannde, kon huɓɓirteeɓe jahannam. Kadhalika, ayno Allah majjiniri ɓeeɗo fennuɓe. Ni yudillullahu alkafirina, ni Allah majjinirta heefereɓe fof. Allah wiya ɓe to darnga. Zalikum, ɗeen mon lette. Bima kuntum, koko laatinɗon to aduna. Tafrahuna, oɗon mbelto fil ardi, e leydi. Bi ghayril haqqi, ko wona goonga, yeddude ummital e rewde jaleŋeeji. Wa bima kuntum, e ko laatinoɗon. Tamrahuna, oɗon njaañño e weltaare. Allah wiya ɓe, udkhulu abwaaba jahannama. Naate etasuuji jahannama, khalidina fiha. Ko on ñaawanaaɓe caasal to etasuuji to. Fa bi'sa, mbosno maswa tapporde. Al mutakabbirina, ɓe ngannduɗaa ko mawnikiniiɓe. Fasbir, muñ. Inna wa'dallahi, fodoore Allah e lepteede ɓe. Haqqun, ko goonga. Fa imma nuriyannaka, so tawi min kolliima ba'da alladhi, yoga e ndeen huunde, na'iduhum, nde min podani ɓe nde, so min kolliima, o wi nde njiya ko hulɓini, so min kolliima ɗum e nguurndam ma, njiya ko hulɓini. Aw natawaffayannaka, walla so min mbariima ko adii nde min leptata ɓe. Fa ilayna, ko feewde amen, yurja'una, min ruttete min lepta ɓe. Wa laqad, ko goonga, arsalna, wallahi min neli, rusulan, nelaaɓe, min qablika, ko adinoo ma. Minhum, ene maɓɓe, man qasasna alayka, ɓe min issani ma an nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam, ɓe min kaalan ma hol kañum en. Wa minhum, ene maɓɓe kadi, man lam naqsus alayka, ɓe min qissanaaki ma heen hay gooto. Sabu Allah wiyaama neli 8000 annabi. A nani heen 4000 ko bani Israil en. 4000 heddiiɓe ko yimɓe tagoore nde pecci ɗum. Ɓeen Allah haalani ɗum en Qur'aana. Wa ma kana li rasulin, haananaani nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo e maɓɓe o. Haananaani an ya'tiya, nde addata bi ayatin haawniinde, illa bi idnillahi, so wonaa e yamiroore Allah. Hay gooto e maɓɓe waawaa addude huunde so wonaa Allah yamira. Li annahum abidun marbubuna, nde wonnoo ko ɓe jiyaaɓe jeyaaɓe. Jiyaaɗo jeyaaɗo noon wonaa ko mbiimi jeyaaɗo Allah, jeyaa ko rondi wonaa. Eyi, fa ida jaa amrullahi, so tawi yamiroore Allah ari e jippinede lepte heefereɓe, qudiya, ñaawe hakkunde nelaaɓe ɓe e fennuɓe ɓe, bil haqqi, e goonga. Wa khasira, perta, hunaalika, toon, al mubtiluuna, ɓe ngannduɗaa ko bonnunooɓe ɓeen perta. Allahu, Allah sa annda, alladi, ko on, ja'ala lakumul an'ama, baɗanɗo on neemoraaji. Neemoraaji noon woni nayi e beyi e baali. Li tarkabu minha, wooda heen ko mbaɗɗiɗon. Wa minha, ene majji kadi, ta'kuluna, ko on ñaama. Ene majji ɗi mbaɗɗeteeɗi ñaame. Ene majji ko ñaameede tan. Wa lakum fiha, ene woodani on e neemoraaji he manafi'u, nafooje. Ene heen ko ene ɓikkon kon, njeeyon ñaamon, leeɓi ɗi njeeyon ñaamon, kosam ɗam ɓiron ñaamon. Allah wi fof fof waɗi neemoraaji, fof nani heen. Allah wi ene neemoraaji ko waɗɗete ñaame, ene neemoraaji ko waɗɗataake kono ne ñaame. Ngoyno beyi e baali mbaɗɗataake, gayi noon e gelooɗi ene mbaɗɗe ene ñaame. Allahu akbar. Allah wi kañum waɗi noon. Allah wi waɗi noon ko waɗi tablughu, mbele keɓiron, alayha, e dow neemoraaji ɗi, haajatan, haajuuji, fi sudurikum, gonɗe e ɓerɗe mon. Allah wi mbaɗɗoɗon gelooɗi taw ɗon jogii dimle tedduɗe, payon leyɗeele goɗɗe oɗon njaha toon. Wa alayha, koye neemoraaji he so tawi oɗon njaha jeeri, ko heen mbaɗɗoɗon. Wa alal fulki, koye laaɗe so ɗon njaha maayo, tuhmaluna, ndondotoɗon. Wa yurikum, Allah ne holla on, ayatihi, dalillaaji ngootimpaagu hattan mum. Fa ayya ayatillahi, hol fof e dalillaaji ngootimpaagu hattan Allah tunkiruna ɗi oɗon njedda? Hol ko njeddoton heen? Afalam yasiru, mbele ɓe njahaani kamɓe wiyoɓe wonaa goonga, wonaa goonga ɓe? Mbele ɓe njahaani fil ardi, e leydi? Fa yanzuru, ɓe ndaara, kayfa kana, no laatori, aqibatu alladhina, wattande ɓen, min qablihim, adinooɓe ɓe. Yo ɓe ƴeewoy, yo ɓe paamani, ɓe njiya yimɓe nan toon maayi. Kanu, ɓeen laatinooma. Akthara minhum, ɓeen ɓurnooɓe masalan heewde. Wa ashadda quwwatan, ɓeen ɓurnooɓe sattude semmbeeji. Wa atharan fil ardi, ɓeen ɓurnooɓe waawde irtude leydi. Hay so ko genaale men ɗe kay, so a yehi toon, ma taw waawnooɓe ma fiyde nan toon. Ma taw ɓurnooɓe ma heewde jawdi nana genaale. Ma taw dannooɓe ma ganndal nana genaale. Ma taw ɓurnooɓe ma heewde dille nana genaale. Ma taw ɓurnooɓe ma waawde remde nana genaale. Gooto fof wi nur, yaɓɓa e dow mum, hay yaɓɓi tan, a wiyata. Saɗa jogii haqqille tan kay, ma anndu an kay Allah ne woodi. Paɗɗo ni o ko o wiyetee Allah. Ɓurɓe ma tiiɗde nana genaale. Ha? Ɗum woni wa atharan fil ardi, Allah wi, fama aghna anhum. Ay kono nafaani ɓe kamɓe ɓee ɗo ma kanu ko ɓe laatino yaksibuna e paggito. Doole ɗe ɓe njoginoo ɗe fof haɗaani eɓe ne maayi. Allah yaɓɓa e dow maɓɓe, bamɗi ne njaɓɓa e dow maɓɓe, haydara ɓe kaalata. Allah wi, falamma ja'athum rusuluhum bil bayyinati, nde hujjaaji nde adduno e maɓɓe. Masalan, nelaaɓe maɓɓe ɓe ngaddannoɓe bil bayyinati, hujjaaji ɓannguɗi. Farihu, kamɓe heefereɓe ɓe, ɓe mbeltori. Bima indahum, ko woni ɗo maɓɓe ɗo, minal ilmi, e ganndal. Ɓe mbelti sabu jalkitde, eɓe njedde ummital, eɓe njala. Allah wi, wa haqa bihim, jippe maɓɓe, ma kanu bihi, keɓe laati e mum, yastahzi'una, eɓe njalkira. Keɓe laatino eɓe njalkira ko ɗum jippe maɓɓe, wona lepte ɗe mbiyanno ngarata ɗe. Ɓen ngara maɓɓe ɓe kalki. Falamma ra'aw ba'sana, nde ɓe njii lepte amen. Qalu, ɓe ngoni wiide, amanna, amanna billahi, min gomɗini Allah. Ɓe ngoni haalde kala ɗo haala. Wahdahu, kañum gooto. Wa kafarna, min jeddi kay. Bima kunna, ko min laatino, bihi mushrikina, emin ndewa. Ko min ndewanno ko wona Allah, ko min jeddi ɗum. Allah wi, falam yaku yanfa'uhum imanuhum. Laataaki ne nafa ɓe limanaagu maɓɓe. Fa'uhum. Laataaki ne nafa ɓe imanuhum, ay falam yaku laataaki. Nan yanfa'uhum, ene nafi ɓe imanuhum, gomɗingol maɓɓe. Ngol laataaki ne nafa ɓe de. Lamma ra'aw, tuma nde ɓe njii ba'sana, lepte amen. So tawi a yii lepte Allah, a wiya aɗa gomɗina Allah, ko nafata? Sunnatallahi, ɗum ɗo ko sunna Allah. Allati, no on qad khalat, ɓennunooɗo, fi ibadihi, e jiyaaɓe makko. Kala mo lepte njippi e dow mum, so wino gomɗina Allah, ken tampina hoore mum. Wa khasira, perti, hunalika, toon, alkafiruna, heefereɓe. Tabayyana khusranuhum li kulli ahadin wa hum khasirun. Aha. Mim sajada. Makkiyatun, aaya ɗe ko 63. Bismillahi, ko innde Allah. Arrahmani, ko innde Allah. Arrahimi, ko innde Allah. Hamim. Allahu a'lam bi muradihi bihi, Allah anndi muuyaande mum e ɗe karfeeje. Tanzilun, jippogol, min arrahmani. O wi jippogol ummaade Allah. Arrahim, anani arrahmani ko Allah. Mo ngannduɗaa ko jurmotooɗo. Njurum mo ngannduɗaa ko duumiiɗo. Aywa, njurum kumnuɗo denndaangal julɓe e keefere ga aduna ga. Arrahimi mo ngannduɗaa ko jurmotooɗo, njurum keeriiɗo. Ɗum ko julɓe njeyi, ɗum ko laakara. Kitabun. O wi ko deftere. Jippogol ummaade Allah. Jippina ummaade Allah. Kitabun. Ko deftere. Deftere nde fussilat, ene feññina ayatuhu, aayeeje mum. Aayeeje ɗe ko peññinaaɗe. Qissaaji ɗi ko peeñɗi, waazuuji ɗi ko peeñɗi. Deftere nde noon jippi. Qur'aanan, ko Qur'aana. Arabiyyan, e ɗemngal Arab. Li qawmin, wonande yimɓe, ya'lamuuna, ɓe ene paama, ɓe ene ngannda. Basiran, Qur'aana ene weltina. Eywa, masalan, wonande juulɗo. Wa naziran, kene jeertinoowo, wonande mo wonaa juulɗo. Kono fa a'rada, ɗuurniima. Aksaruhum, ko heewi e yimɓe ɓe, la yasma'uuna, nanataa naɗde jaɓgol. Wa qaalu, ɓe mbiyani Nelaaɗo o, sallallahu alayhi wa sallam, so ne wiyi ɓe kul Allah, ɓe mbiya, qulubuna, ɓerɗe amen, fi akinnatin, ene ngoni e ommbooɗe, mimma tad'una ilayhi, feewde ko noddotoɗon min e mum. Wa fi azanina, noppi amen ni kadi, ene heen waqrun, ko wiyetee teddeendi. Wa min baynina, hakkunde amen, wa baynika, e hakkunde ma, hijabun. Ɓe mbi wirngallo nan ɗon, sabu en njiida diineeji. Ɗum noon, fa'mal, gollu e diine ma aan ne Muhammadu. Innana, minen, amiluna, minen ko min gollooɓe e diine amen. Qul, wiiɓe so ɓe kaalaniima ka haala, jaabooɓe mbiyaaɓe, innama ana basharun mithlukum. Min ko mi ɓanndiyanke yeru mon. Yuha ilayya. Ene wahye feewde am. Annama ilahukum, wonde deweteeɗo mon. Ilahun, ko deweteeɗo, wahidun, gooto. Fastaqimu ilayhi. Pooccoɗe feewde makko e gomɗinde e ɗoftaade. Wastaghfiruhu, imsinoɗe mo. Wa waylun, konngol lepte. Eywa, lil mushrikina, woodani heefereɓe. Alladhina, no ɓeen, la yu'tuna zakata, ɓe tottata asakkeeje. Wa hum, kañum en, bil akhirati, laakhara, hum, kañum en, kafiruna, ko yedduɓe. Wayli woodani ɓe. Innama khussa man'u zakati, sa yi ko asakal. Wa qaranahu bil kufri, anan bil akhirati, Tawata o senndindiri e waasde askude e keefera e yeddude laakara. Li annal maala akhur ruuhu, nde wonno jawdi, kañum e ruuhu njiidi yumma e baaba. Jawdi e fittaandu njiidi yumma e baaba. Fa ida badalahul insaanu, so neɗɗo hokki jawdi mum fi sabilillahi, kana dalil ala quwwatihi. Ɗum ko dalilu wonde ko cemmbuɗo, wa sabatihi fi diini, ko dalilu wonde ko tabitɗo e diine. Qala taala, wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tathbitan min anfusihim. Haa to aaya o haaɗi. O yi anani, yasbutuna anfusahum, anani de, aywa, eɓe tabitina koye maɓɓe. Walidha kana sallallahu alaihi wasallam yu'allafu hadith al ahdi, juulɗo naatɗo l'islam mo ɓooyaani, Nelaaɗo o ne wowna ɗum, bil imani bil mali, o itta jawdi o rokka ɗum. Wa qatal Abu Bakri, Seydina Abu Bakri noon, nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maayi, haɓe masalan salinooɓe tottude asakal, caggal maayde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Oɗo aaya noon, ene heen takhwifun wa tahdhirun lil mu'minina min man'i zakati. Oɗo aaya ene hulɓina juulɓe, ene rentina juulɓe e salaade waasde tottude asakal. Wa tahdidun, omo hirjina kadi ala adaiha e tottude asakal. Wa qala Ibnu Abbas, humul ladina la yaquluna la ilaha illa Allah. Wiyaama ɓe tottata asakal ka ko ɓe mbiyata la ilaha illa Allah nde wonno, wa hiya zakatul anfusi, kañum woni asakal pittaali. Wal ma'na la yadhuruna anfusahum min ash-shirki bit tawhidi. Hay gooto anani dey, laɓɓinta e hoore mum to bannge keefeeru, so wonaa bit tawhidi, so wonaa o wiya la ilaha illa Allah. So tawi wiyan noon, o laaɓaani. Inna alladhina amanu, ɓeen ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah, wa amilu salihati, ndutti golli golleeji moƴƴi, lahum, ne woodani ɓe ajrun, njoɓdi, ghayru mamnunin, ndi wonaa taƴori. Kul, wiiɓe, a innakum, mbele onon, la takfuruna, on njeddat, billadhi, on khalaqal arda, tagnooɗo leydi, fi yawmayni, e nder balɗe ɗiɗi. Tagi leydi e nder balɗe ɗiɗi, anani alet e altine. Wa taj'aluna lahu, oɗon mbaɗana mo andadan, renndidiiɓe. Zalika, baɗan ɗon ɗe geɗe o, o rabbul alamin woni jeyɗo binde. Wa ja'ala fiha, o waɗe leydi he, rawasiya, ko wiyete peŋɗe. Enen mbiya masalan pantooje, enen mbiyata kaaƴe. Ibnu Abbas o wi, inna Allaha khalaqa yawman fa sammahu yawmal ahdi. Allah nani, o tagi ñalawma, o inniri ñalawma o ko wiyete alet. Caggal ɗum o tagi ñalawma thaniyan, fa sammahu al-ithnayni. O tagi ñalawma ɗimmijo, o inni ɗum altine. Thumma khalaqa salisan. O tagi ñalawma tati, fa sammahu sulasa. O wi ɗum ko sulasa, i ñalawma taɓɓiɗɗo. Thumma khalaqa rabi'an. O tagi ñalawma biyeteeɗo alarba, fa sammahu al-arbi'a, woni ñalawma nayaɓijo. Thumma khalaqa khamisan. O tagi ñalawma joyaɓijo, fa sammahu al-khamis. Fa khalaqa al-arda yawma al-ahdi. O tagi leydi ni ñande alet, altine, e tagi leydi. Wa khalaqa al-jibala yawma sulasa. Kaaƴe taga ko ñande talaata. Wa khalaqa mawadi al-anhari was-sajari wal-qura yawma al-arbi'a. Nokkuuje ɗo caalli ngonata, e nokkuuje ɗo leɗɗe puɗata, e nokkuuje gure njogori hoɗde, taga ko ñande alarba. Wa khalaqa ad-dayra wal wuhusa was siba wal hawama wal afat yawma al-khamis. O tagi masalan diwe, e poñƴi, e ŋati, e beeyooji, e musibbaaji ko wayno rafiiji en fof taga ko ñande alhamis. Wa khalaqa al-insana yawma al-jumu'a. O tagi neɗɗanke ñon ñande aljuma. Wa faraga min al-khalqi. O gayni tagde tagoore nde. Yawma sabti, hadha huwa sahihu, ɗum woni ko selli. Wa qad masa alayhi al-mufassiru. Mufassiru o, ko heen ƴetti, masalan, won wiiɓe noon o fuɗɗi tagde tagoore nde ko ñande aset. Kono o wi ko selli ko ñande alet aduna adi tagde. O wi o tagi e dow leydi he rawasiya kaaƴe. Min fawqiha, ɗum woni e dow leydi he. Wa baraka fiha, o hebbini e leydi he barke. O wayno diƴƴe en, gaweeje en, e masalan, anani de enɗi en. Wa qaddara, o fecci fiha e leydi he aqwataha, nguurnameeje leydi ndi. Ko yimɓe ñaamata e ko ponkoñ, e ko puumante won ñaamata. Allah fecci heen. Enen en ñaamata huɗo, kono nayi men ne ñaama huɗo. Anani? Kono heen saaji ɗi tawta en, ɗi ñaama gawri kadi. Enen kam en tawtaani. Anani? Fi arba'ati ayyamin, e nder balɗe nayi, woni nde Allah tagi. Sawa'an, o wi potondirɗe, lissa'ilina, wonande ɓe ene naamndoo no leydi tagira, e ko woni e mum. So neɗɗo naamndi mamam, mbiya ko balɗe nayi. Summa stawa, kanko Allah o faandi, ila sama'i, fewde asamaan. Wa hiya, asamaan o noon, dukhanun, ko cuurki ki ngannduɗaa ko ɓamtiiki. Fa qala laha, o wiyani asamaan, walil ardi, e leydi ndi, itiya, ngare e muuyaande am, kala ko woni e mon ngadde. Asamaan o, kala ko woni e ma tellin, woni ndiyam. Eywa, e barkeeji gummotooɗi dow asamaan. O wi leydi, ko wone ma yo yaltu, puɗi e ndiyam ɓulojam yo yaltu. Eywa, ɗaw an oɗon ɗofti, ngadde. Wa karahan oɗon, aw karahan walla oɗon mbaawna. Qaalata, asamaan e leydi njaabi. Ɓe mbi, atayna, min ngaddi ko wone amen. Ɗaa'iina, ko min ɗoftiiɓe, min porsaaka. Fa qadahunna, Allah ñaawi asamaanuji ɗi. O waɗi ɗi sab'a samawaatin, asamaanuji jeeɗiɗi, fi yawmayni, e nder balɗe ɗiɗi. Woni alhamisa e aljuma. Wiyaama, wattande ñalawma o hedde takkusaan, heure battindiiɗo ko ɗon baaba Aadama taga. E heure battindiiɗo takkusaan o. Ɗum waɗi Cheikh Tidiane wiide, so tawi takkusaan heddiima e naange mudde fodde heure, yo almuɓe makko njooɗo. Ngona innude Allah. Ko ndeen baaba Aadama tagano. On ɗum woni. Wiyaama on heure kala ko ɗum wiɗa koko jaabete. Ɗum noon moƴƴi ko tawma aɗa woni ko moƴƴi wona. Mbele aɗa daña moƴƴere. Ɗum tagi noon njiya baabiraaɓe keɓa jama, ngona innude Allah. Innude Allah ko ngonɗen heen ko wiyetaake wonani ko moƴƴi ma taw. Ɗum ɗo noon ɓiɓɓe haram ɓe mbiyen ngoppu. Wahabiyankooɓe. Min ngoppaani. Min ngoppaani. Wiyaama noon ñalawma fof. E ñalawmaaji ɗi o tagi asamaan e leydi ɗi. Kala heen ñalawma ko 1000 ñalawma. 1000 hitaande e ñalawmaaji men ga. Ɗii ɗoon ñalawmaaji. Kala heen ñalawma ko 1000 hitaande e ɗii ga ñalawmaaji. Ko feeñi heen ko baaba Aadama taga, ko e ñalawma mo asamaanuji taga o. Kono noon ko khilaaful mashhuuri noon paama. Min anna bayna khalqi Aadama wa khalqiha ulufan min as-sinin. Won wiiɓe ko woni mashhuur kam. Eywa, ɓe mbi, eywa, baaba Aadama, hakkunde mum e tageede asamaan, ko duuɓi ujunnaaje ujunnaaje wonno. Asamaan nde tagaande e nde baaba Aadama tagaande woɗɗondiri. Wa ujiba bi anna al murada annahu khalaqa fi misli dhalika al yawmi, kama taqulu wulida Muhammad yawm al ithnayn, wa tuwuffiya yawm al ithnayn, wona? Bana Nelaaɗo jibinaa ko ñande altine. Maayi ko ñande altine. Anndi kay maayde nde e jibineede nde woɗɗondiri seeɗa. Wal masru anna al ayyama sittata. Ñalawmaaji jeegom ɗi Allah fi sitta ayyamin ɗo wiyata ɗo ɗi. Bi qadri ayyami dunya, ko fodde ñalawmaaji aduna o qiila. Won wiiɓe alaa, wonaa fodde ñalawmaaji aduna. Ko kullu yawmin minha bi qadri alfi sanatin. Kala heen ñalawma ko duuɓi 1000 min ayyami dunya. Nam ɗam no wiyete, so wiima ko Abu Li nodda, tota. Kaalden ko ɓen ɗo. Fa takunu sittata ayyamin bi qadri 6000 sanatin. A faami, fa qadahunna, o ñaawi asamaanuuji ɗi, sab'a samawaatin, ko asamaanuuji jeeɗiɗi, fi yawmayni, nder balɗe ɗiɗi. Wa awha fi kulli sama'in, o wahyi kala asamaan, amraha, yamiroore mum. Wa zayyanna samaa, min cuɗiri asamaan, ad-dunya, aduna o, bi masabiha, e koode, wa hifzan, minen ngoni reenooɓe asamaan o. Min ndeeniri mo. Zalika, ɗum ɗo, taqdiru, woni koddirgol al azizi, poolɗo e laamu, al alimi, ganndu tago mum. Fa in a'radu, so tawi heefereɓe Makka ɓe ɗuurnima, fa qul, wiiɓe, anzartukum, mboɗo hulɓinira on, sa'iqatan, kaacaali, misla, yeru, sa'iqati Aadin wa Samuuda. Yeru, masalan, anani de kaacaali, annabi Huudu e annabi Saalihu, yimɓe muɗum. Anani de, yimɓe annabi Huudu e yimɓe annabi Saalihu. Ɓeen kalkanooma, ko halki ɓeen ko ɗum woni ko jogori halkude on so ndeenaaki. Iz ja'atuhumur rusulu, tuma nde arno e maɓɓe nelaaɓe, min bayni aydihim, to jeese maɓɓe, wa min khalfihim, e to caggal maɓɓe. Holko ɓeen kaali? Ɓeen mbi ɓe, "Alla ta'budu, hoto ndewe, illa Allaha, so wonaa Allah." Qaalu, ɓe njaabi, ɓe mbi, "Law sha'a rabbuna, so joomi amen haajino, la anzala, ma jippinanno e amen, malaa'ikatan, malaykaaji. Fa inna, minen, bima ursiltum bihi, e ko nelaɗon e mum e aaƴaare, kafiruna, ko min yedduɓe." Fa amma Aadun, so tawi ko ngol ɗe leñol, ɓe kam fastakbaru fil ardi, ɓe mawnikiniima e leydi, bi ghayril haqqi, ko wonaa goonga. Wa qaalu, nde ɓe kulɓinira lepte, ɓe ngone fiitaade becce, ɓe mbi, "Man asaddu minna quwwatan, hol ɓurɗo min sattude semmbe? La ahadun, hay gooto ɓuraani min doole." Nde Allah wi ɓe, "Mami leptu on," ɓe ngone fiitaade becce, ɓe mbiya, "Hol ɓurɗo min heewde doole?" Ɓe ngone waɗde ni hen. Minen hol baawɗo amen huunde? Ɓe ngone gubbaade. Sabu ɓe kolnori ko ahadun yaqla'u sakhrata al-azimata min al-jabali yaj'aluha haythu yasha'u. Gooto e maɓɓe ƴettata kaaƴe hono kaaƴeeji jookeeɗe, ɗuggita ɗum, rondo, nawa galle mum, waɗa heen ko wela, waɗa heen cuulel, hoɗa heen. En ɗen ɓe mbi noon wadde ne mbayi heewde doole ni, alaa ko neɗɗo waawi maɓɓe. Allah noon ne jaabooɓe. Allah wi ɓe ɗaay. Awalam yaraw, mbele ɓe ngannda, anna Allaha, Allah, alladhi, on, khalaqahum, tagɗo ɓe o kay. O kay huwa, kañum kay, asaddu minhum quwwatan. O kay ɓuri sattude sembe. Mbele ɓe ngannda ke ɓe tagaaɓe. Allah boni ɓe, woni fuuyɓe. Wa kanu, ɓe laatima noon, bi ayatina, e kawniiɗe amen, yajhaduna, ke ɓe yeddooɓe. Allah wi, fa arsalna, min neli, alayhim, maɓɓe, rihan, henndu, sarsaran, ɓuumndu, sattundu sawtu. Taw toɓo alaa heen, fi ayyamin, e ñalawmaaji, nahsatin, ɗi ganndaa ko kiitaa. Fi ayyamin nahsatin. Allah wi, min mbaɗi noon ko linuziqahum, mbele min meenna ɓe azaba lepte, alkhizyi, gacce. Fil hayati dunya, e nguurndam aduna. Wala azabul akhira, ay lepte laakhara. Akhza, ɓuri sattude. Hum, kamɓe, la yunsaruna, ɓe kaɗetaake ɗeen. Wa amma Samuudu, so tawi ko ngol ɗo leñol, Allah wi, fa hadaynahum, min peññinaniino ɓe laawol peewal. Fastahabbu, kono kamɓe ɓe cuɓi al ama, ngumndam. Fastahabbul ama, ɓe cuɓi ngumndam, ɓe cuɓi keefeeru. Alal huda, e dow liimanaagu. Allah wi, fa akhadhathum, nanngi ɓe, sa'iqatul adabi, haacaango lepte, al huuni, ɗe ngannduɗaa ko koynooje. Bima kanu, sabu ko ɓe laatino, yaksibuna, ɓe paggito. Wa najjayna, min ndanndi heen, alladhina, no ɓeen, amanu, ɓe ngannduɗaa ko hulɓe Allah. Gooŋɗinɓe, wa kanu, laati, yattaquna, ne kuli Allah. Wadhkur, jaŋto, yawma yuhsharu, ñalawma mo renndina, a'da'ullahi, añɓe Allah ɓe, ñalawma mo ɓe ndenndina, ilan naari, fewde e jeyngol. Ɗum kamɓe yuza'una, eɓe cogge, hatta idha ma ja'uha, haa so ɓe njettiima jeyngol ngol, hade maɓɓe naatde, shahida alayhim, seedo e dow maɓɓe, sam'uhum, nanɗe maɓɓe ɗe ɓe nanirannoo ɗe, wa absaruhum, e gite maɓɓe ɗe ɓe njiirannoo ɗe, wa juluduhum, e guri maɓɓe ɗi, ɗiin ceedo e maɓɓe, bima kanu, ko ɓe laatino, ya'maluna, ɓe ngol. Aha. Hol ko woni sababu o? Allah tagay guri he, tagay juuɗe he, tagay masalan denndaangal geɗe ɗe fof, haa ene kaala. Waɗi saha, woni sababu o wi. Waɗino ñalawma gooto Rasulu sallallahu alayhi wa sallam ene wonde sahaba mum to wone jalde. Fa qala, atadruna mimma adhaku? Oɗon nganndi ko jalanmi? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lamu, min mbi Allah e Nelaaɗo ɓuri anndude. Qala o wi, njalanmi ko min mukhatabatil abdi rabbahu, ko kaaldugol maccuɗo Allah e joomum. Fa yaqulu, maccuɗo o wona wiide, ya Rabbi, maccuɗo o wona wiide, o huccita e Nelaaɗo ñande yawmal qiyamati, maccuɗo o wona wiide, ya Rabbi joomam, alam tajirni min az-zulmi, mbele a danndaano ma e tooñannge? Fa yaqulu, Allah wiya, aha kay, bala. Qala, kanko jiyaaɗo Allah, fa yaqulu, o wiya, fa inni la ujisu al-yawma ala nafsi illa shahidan minni. Hannde alaa mo mbaawmi dagnude e dow am ne seedo e am so wonaa taw ko e am jeyaa, taw ko terɗam ɗe. Fa yaqulu, Allah wiya, bismillahi, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban. Yoniima hannde ewa hoore ma kasboowo. Wa bil kiramil katibina, ki nanani de, ewa winndooɓe, al barara alaykum, alayka shuhudan. Maleykaaji ɗi ngannduɗaa ko binndooji ɗi, njoniima hannde seedotooɓe. Ɓe ceedoɗo ma. On saha fa yuktamu ala fihi, hunukko takke. Wa yuqalu, wiye, li arkanihi, jokli makko ɗi. Inɗiqi, kaale, fa tanɗiqu, jokli ɗi kaala, bi a'malihi, golle makko. Summa yukhalli baynahu wa baynaha, o woppide hakkunde makko e fittaandu makko. Fa yaqulu, o wona wiide, bu'dan, lakin suhuqan, goɗɗal de, fa an kunna kuntu an unadilu. Ɓe ngona wiide, ko ni wonno, ko ni ngondirnoɗen, juuɗe ko ni ngondirnoɗen, koyɗe ko ni ngondirnoɗen, huunde heen fof taga heen ko ne haala. Juuɗe kaala ko memno, koyɗe kaala ɗo njaano, hunuko haala ko haalno, noppi kaala ko keɗino, gite kaala ko njiino, farji kañum Allah taga heen luuɓol ngol, kañum ne kadi haalta wiya kañum jinino. Jina o, ɗum addanta farji o haaltude. Jina o, farji o wiya, min, o luuɓa, so luuɓi tan yimɓe ngannda wonde haali jinino. Ndo weeji wona. Wa qaalu, ɓe mbiyana, li juluudihim, guri maɓɓe ɗi. Ɗi ngona e haaldude e guri ɗi, ɗi mbiya guri ɗi: Lima shahidtum alayna, holko ceedoriɗon e dow amen? Qaalu, guri ɗi njaabo mbiya ɓe: Anɗaqana Allahu, haalni min ko Allah. Allazi, on Allah, anɗaqa kulla shay'in, kaalnoowo kala huunde o. Wa huwa khalaqakum, kanko woni tagnooɗon, awwala marratin, arwande laawol. Wa ilayhi, ko feewde makko, turja'una, nduttotoɗon. A nani? Aha. Noon. Qila huwa min kalamil juludi, wiyama ko guri ɗi kaali, wa qila huwa min kalamillahi ta'ala. Aha. Wiyama ɗum ko haala Allah ni. Kalladhi ba'dahu, wa mawqi'uhu qaribun mimma qablahu, bi anna al-qadira ala insha'ikum, kattanɗo fuɗɗude ono ibtida'an, tawa hay gooto ñimtinaani, wa i'adatikum ba'da al-mawti ahya'un qadirun, wadde wona. Aha. Mbimi duttugol fewde mo, duttugol on caggal mayde, ngurton, on kay qadiru ala indaqi juludikum, on kay so wi yo guri mon kalde mbaawi haalde, wa a'da'ikum e terɗe mon. Wa ma kuntum, on laatanooki, tastatiruna, oɗon cuuɗotono, an de mbaɗoton ko boni nde, on cuuɗanooki, an on miijanooki, an yashhada alaykum sam'ukum, ene jogori seedaade e mon nanɗe mon ɗe. Nde mbatta ko boni nde, aɗa miijanoo ma noppi ma ceedo e dow ma. Aɗa miijanoo ɗum ka watta. Wala absarukum, on miijanooki gite mon ne jogori seedoyaade e mon. Wala juludukum, on miijanooki guri mon ɗi ne jogori seedoyaade e mon. Li annakum la tuqinu bil ba'si, sabu on jaɓaani ummital. Walakin ko woni, zanantum, on cikkiino, sahaa nde cuuɗotoɗon nde, oɗon mbaɗa ko boni, cikkanɗon anna Allaha, wonde Allah, la ya'lamu kathiran, Allah anndaa ko heewi, mimma ta'maluna, ko ngolloton. Wa zalikum, ay ɗum mon, zannukum, jikke mon mo jikkuɗon o, alladhi, on, zanantum bi rabbikum, cikkuɗon to joom mon o, o ardakum, oɗo jikke halki on. Sikkude wonde Allah anndaa e mon ko heewi. Ɗo ɗon jikke, on ɗon jikke, on jikke bonɗo halki on. Ɗum woni wa zalikum zannukum. Ɗum mon jikke mon. Alladhina, on jikke, zanantum, mo jikkuɗon, bi rabbikum, to joom mon. O jikke de ardakum, oɗo halki on. Fa asbahtum, mbattinɗon, minal khasirina, koye pertuɓe. Fa in yasbiru, so ɓe muñi, aywa, ay lepte ɗe, fannaru mathwan lahum, ko jeyngol tan woni masalan tapparde maɓɓe. Wa in yasta'tibu, so ɓe ɗaɓɓi beldande, fama hum, wonaani kamɓe, minal mu'tabina, eywa, ko ɓe weldeteeɓe, ko ɓe welateeɓe, ko ɓe mbaɗata dow mum ko. Hay gooto welataake ɓe. Wa qayyadna lahum, min cabobini wonande ɓe qurana a seyɗaneeji. Fa zayyanu lahum, seyɗaneeji ɗi cuɗani ɓe ma bayna aydihim, ko woni yeeso maɓɓe to bannge rewde belaaɗe, e rewde geɗe aduna, wa ma khalfahum, e ko woni yeeso maɓɓe, e ko woni caggal maɓɓe, wonde konnguɗi maɓɓe bonɗi, ɓe mbiya ummital alaa, hasboore alaa. Wa haqqa alayhimul qawlu, waɗɗe maɓɓe konngol lette ko Allah wiino woodi, ma hebbin jahannama yimɓe e jinneeji. Ngol konngol jojje maɓɓe. Aha. Busayriyu gorko wiyetee noon, o wi so tawi Allah muuyani maccuɗo bonande, uyyida lahu ikhwanu su'in, Allah tongana mo masalan, eywa, o tongane masalan musiɗɗo bonɗo, o qurana u su'in, e cindodiiɗo bonɗo, eywa, musiɓɓe bonɓe e sindodiiɓe bonɓe, yahmilunahu alal mukhalafati, ene mbiya mo yo waɗ geɗe bonɗe, wa yad'unahu ilayha, eɓe nodda mo yo waɗ geɗe bonɗe. So tawi Allah muuyani jiyaaɗo mum ko boni, heewi wurtude ɗum ko yimɓe bonɓe ngonda e muɗum, ene jarribo ɗum, ene mbiya ɗum yo waɗ ko boni, ene mbiya ɗum noon. Wa min zalika shayɗanu, seyɗaane ne heen. Wa asarru minhu, ɓuri bonde heen noon, an nafsu, ko fittaandu, fittaandu noon wonde makko. Wa bi'sal qarin. Yad'uhu al yawma ila ma fihi al hilaku. Hannde fittaandu noddu ma ya waɗ ko ngannduɗaa halkaare ene wonan ma heen. Wa yashhadu alayhi gadan. Janngo yawmal qiyamah daro yeeso Allah wiya ko aan wonno. Wa idha arada Allahu bi abdin khayran, so tawi Allah muuyani maccuɗo mum moƴƴere, qayyada lahu qurana khayrin, Allah si Allah tongana mo cindodiiɗo mo ngannduɗaa ko cindodiiɗo moƴƴo. Eywa, ya'inunahu, ene mballa mo ala ɗa'ati e ɗoftaade Allah. Wa yahmilunahu alayhi, ene kirjina mo yo waɗ ko moƴƴi. Wa yad'unahu ilayha, ene nodda mo yo waɗ geɗe moƴƴe. Wa fil hadisi, Rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi, idha arada Allahu bi abdin sharran, so tawi Allah muuyani maccuɗo mum bonande, qayyada lahu, Allah tongana mo qabla mawtihi, ko adii maayde makko, shayɗanan, seyɗaane. Allah ñaawana mo seyɗaane o wonde heen. Fala yara hasanan illa qabbahu, kala ko moƴƴi so yii o bonnat. Aha, ɗo yeeso makko bonat. Wala qabihan, o yiyata ko boni, illa hassanahu indahu, so wonaa seyɗaane moƴƴinana mo. Kala ko moƴƴi, kala ko boni, seyɗaane moƴƴinana mo, kala ko boni, seyɗaane bonnana mo. Wa an Aishata radiyallahu anha qalat, idha arada Allahu bil wali, so tawi Allah muuyani laamɗo khayran, ja'ala lahu wazira sidqin. Allah waɗana mo, aywa, batula moƴƴo gooŋɗuɗo, in nasiya zakarahu, so won ko yejjiti siftina mo, wa in zakara a'anahu, so tawi won ko siftori, walla mo. Wa idha arada ghayra dhalika, so Allah muuyani mo ko wonaa ɗum, ja'ala lahu waziru su'in, Allah waɗana mo batula bonɗo. Wa in nasiya lam yuzakkirhu, so yejjiti siftinta mo ni, wa in zakara lam yu'inhu, so tawi o siftori wallata mo. Wa an Abu Hurayra qala, qala Rasulullah sallam, ma ba'atha Allahu min nabiyyin. Allah meeɗaani nelde annabi. Wala stakhlafa min khalifatin. Allah lomtinaani hay khalifa gooto. Illa kanat lahu bidanatan. So wonaa o jogoo sehil nder nderiijo. Ta'muruhu bil ma'rufi, ena yamirama ko moƴƴi. Wa tahudduhu alayha, ene hirjinama yo gollu. Wa bidanatu, a nanii dey, e sehil nder nderiijo bonɗo. Ta'muruhu bis sharri, ene yamirama yo gollu ko boni. Wa tahudduhu alayhi, ene hirjinama yo gollu ko moƴƴi. Wal ma'sumu noon, deenaaɗo ɗum ko man asamahu Allahu, mo Allah reeni ko on tan reena, yo Allah reena waɗde. Ɗum woni wa haqqa alayhimul qawlu. O wi jojjaniiɓe konngol lepte. Fi umamin, e denndaangal leƴƴi. Qad khalat, ɓennunooɗi, kalkanooma, min qablihim, ko adinooɓe. Minal jinni, to bannge jinneeji, wal insi, to yimɓe. Innahum, ɓeen kay, kanu, laatinooma, khasirina, ko pertuɓe. Wa qala alladhina kafaru, heefereɓe ɓe, so Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ne jannga, ɓe mbiya, la tasma'u li hadha al-Qur'ani. Hoto keɗoɗee o Qur'aana. Walghaw fihi, ngulle. Ɓe kaaca, so Nelaaɗo ne jannga tan, ɓe ngona e wullude. Haa, pour Nelaaɗo haaɓa daƴƴa. Ɓe ngona e haasidaade. Ɓe mbaɗa walghaw fihi, Allah boni ɓe ngona e haasideeji. A faami? Ɗum walghaw fihi, ngulle, ngulle. Mbele la'allakum taghlibuna, mbele oɗon poola. So ngulli jooni jooni o daƴƴa. Tan ɓe ngona e wullude mbele Nelaaɗo Allah ne daƴƴa. Allah bonni ɓe. Allah wi, falanuziqanna. Ma min meennu alladhina, no ɓeen, kafaru, yedduɓe, azaban, lepte, shadidan, cattuɗe. Wala najziyannahum. Ma min njoɓɓe aswa alladhi, ko ɓuri bonde e ndeen huunde, kanu, nde ɓe laatino, ya'maluna, ɓe ngolla. Ma min njoɓɓe njoɓdi golle ɗe ɓe ngolli ɗe. Wal ma'na annal mustahzi'ina bi rasulillahi. Jalkitooɓe Nelaaɗo Allah yujazuna, ma ɓe njoɓe bi aqbahi jaza'in, ko ɓuri bonde e njoɓdi, a'malihim, golle maɓɓe. Wa fi hadhihi al-ayati wa'idun, o wi oɗo aaya noon ko sappoore, li kulli man yaf'alu al-laghda fi hali qira'ati al-Qur'an. Kala mo ene haala so Qur'aana ne jannge, onon no mbatton heen sahaaji ni, so mawlude waɗa, ɓe ne njannga ga, ɓe ne ñuumbo ga. Ɓeen mbiya portable ma alaa, hol sonnerie gonɗo heen o? Ngona e haalde taw won janngoowo Qur'aana. Ɓee ɗo, oɗo aaya jippiima e makko, kanko baɗɗo noon o. Wa yushawwishu alal qaari, sabu omo waawi, eywa, masalan, soklinde janngoowo o, wa yakhludu alayhi, fa innahu haramun bi ijma'in. Ɗum kam paama ene harmi. Ene harmi kam ijma. In lam yaqsid ibdala naf'i bil Qur'ani. Tawde kanko gulloowo o, o faaditaaki heen bonnitde nafoore Qur'aana, tawi ko ɗum, a nani, karahatan fihi. Taw añde Qur'aana, pour tawi wonaa ɗum o faanti, ene harmi. Wa illa so tawi o faanti ko añde Qur'aana, ko Qur'aana hoto jannge saka yimɓe naftoro, o huwa kafirun, on ko keefeero. Sa nani wiyete waɗi ko harmi, kono mbaɗoton ni, oɗon njiɗi Qur'aana, oɗon njiɗi Qur'aana jannge, kono Qur'aana wona jannge te oɗon ñuumbo. Ɓe kaala ga ne kaɗa yimɓe janngude. O wi ɗum kam ne harmi. Kam ijma ene harmi kam. Wa amma noon tawi paandiɗa heen ko jaŋde nde kay ko hoto nafi yimɓe ɓe. Hoto yimɓe nani heen haa naftoro. Hoto Qur'aana jannge heen haade naneede. Tawi ko ɗum woni faanditaade ma, ɗum kam a waɗi ko harmi. Ɗum kam ka keefeero. Sa yiɗi ƴeewoya, kesɗitina diine ma. Allah wi, zalika, ɗee ɗoo lepte cattuɗe e ndee ɗoo bonannde nde Allah jogori yoɓde ɓe. Ɗum ɗoo jazaa'u woni njoɓdi a'daa illaahi, añɓe Allah. Annaaru ko jeyngol. Njoɓdi añɓe Allah, annaaru ko jeyngol. Lahum fiihaa, ene woodani ɓe jeyngol he, daarul khuldi, galle caasal, toon ɓe ñiiɓata. Jazaa'an, Allah wi ɗum ko njoɓdi, bimaa kaanu, sabu ko ɓe laatinoo, bi aayaatinaa, e Qur'aana amen, yajhaduuna, eɓe njedda. Wa qaala alladhiina kafaru, so heefereɓe ɓe naati jeyngol, to nder jeyngol to ɓe kaala, ɓe mbiya, rabbanaa, joomi amen, arinaa, hollu min, alladhayni, ɓeen ɗiɗo, adallaanaa, ɓe ngannduɗaa ko majjinnooɓe min, minal jinni, e jinneeji, wal insi, e yimɓe. To bannge jinneeji, ko Ibliisa adii woofde Allah e aduna, kala maleykaaji e juulɓe e fof, aduna e laakara fof adii woofde Allah ko Ibliisa. Neɗɗo o ko Qaabiila, adii warde hoore aduna fof ko Qaabiila. Kamɓe so ɓe naati jeyngol haa paari, ɓe mbiya, arinaa alladhayni, hollu min ɓeen ɗiɗo, adallaanaa, majjinnooɓe min, minal jinni, e jinneeji, wal insi, e yimɓe. Naj'al, mbele min mbaɗa, naj'alhumaa, mbele min mbaɗa ɓe, tahta aqdaaminaa, les koyɗe amen, min njaɓɓa e dow maɓɓe. Liyakuunaa, mbele ɓe laatoo, minal asfaliina, koye ɓurɓe waɗeede les, ɓurɓe sattude lepte, mbele ɓe njeyee heen, min ndaroo e dow maɓɓe. E Allah hollu min ɓe, min ndaroo e dow maɓɓe. Mawɗo de wonaa ni foti wonde. Min mawɗo de foti ko teddineede. Inna alladhina, so tawi ko ɓeen qaaluɓe ene mbiya, rabbuna, joomi amen kay, Allahu, ko Allah. Wiyoɓe noon ɓe, "Thumma staqamu," ndutti kadi poocci. Naam. Ndewi Allah. Naam. Aha. Mbi ko Allah qirri. Naam. Ndutti kadi jaɓi Allah. Naam. Nder e boowal fof. Naam. Ene ngolla jamirooje Allah. Naam. Ene ngoɗɗito kaɗe Allah. Naam. Ene nduumi e ɗum haa maayde ari. Naam. Faami de? Ene nduumi e ɗum haa maayde ari. Naam. Allah wi, "Tatanazzalu alayhim." Naam. Ene jippine e maɓɓe almalaikatu, malaikaaji, so ɓe maaya. Naam. Ene jippo e maɓɓe malaikaaji. Naam. Holko malaikaaji ɗi njipporto? Naam. "Alla takhafu." Malaikaaji ɗi mbiya ɓe, naam, "Woto kule." Naam. "Wala tahzanu." Naam. Hoto cunoɗe caggal mon so on maayi. Naam. Rewɓe mon, naam, e ɓiɓɓe mon hoto cunoɗe hen. Naam. "Fa nahnu nakhlufukum fihi," minen ngoni lomtotooɓe hen. Naam. "Wa abshiru," naam, Allah wiya ɓe e ɗemngal malaika, naam, "Mbeltoroɗe bil jannati aljanna allati no on, naam, kuntum mo laati ɗon tu'aduna oɗon podanano. Naam. Nahnu minen, naam, awliya'ukum minen ngoni wondiɓe mon fil hayati dunya e ngurdam aduna. Naam. Minen ndenanno on e aduna o fil akhirati l'akhira. Naam. Min ngonda e moɗon ha naton aljanna. Naam. Walakum ne wooda noon fiha to aljanna. Naam. Ma tastahi ka ene woode ɗum anfusukum pittali mon. Naam. Walakum ne wooda on kadi fiha e aljanna. Naam. Ma tadda'una kala kala on ngoole oɗon ɗaɓɓa. Naam. E nan toon kadi. Naam. Allah wi ɗum nuzulan ko arziki. Naam. Min ghafurin ummorade jafotoɗo rahimin jurmotoɗo. Naam. Sa anda on noon ko Allah wona. Naam. Eyyo. Naam. Wa man ahsanu qawlan. Naam. Ala ɓurɗo moƴƴude konngol kay. Naam. Mimman da'a ila Allahi e on nodduɗo fewde Allah. Naam. Wa amila salihan rutti golli golle moƴƴe. Naam. Ɓurɗo on moƴƴude konngol ne woodi. Naam. Ha? Allah. Nodduɗo kule Allah. Naam. Golli kadi ko moƴƴi. Naam. O kay hono mum ala. Naam. Ay o ɗo jippi. Naam. O wi ɗiɗo, "Li anna da'ina ila Allahi ta'ala aqsamun." Naam. Noddoɓe fewde Allah ko pecce mbaɗi. Naam. Fa minhum da'una ila Allahi bit tawhidi. Naam. Ene hen noddiroɓe e yimɓe, naam, fewde Allah ko wayno tawhid. Naam. Ko wayno Ash'ari en, Maturidi en, naam, ko wayno ɓen ɗon. Naam. Ma anani? Naam. Maturidi, naam, ko wayno Maturidi en. Naam. Aywa, Ash'ari en. Naam. Ash'ari woni joom tawhid, naam, gonɗo Ibnu Asir o. Naam. On ne ko noddowo fewde Allah. Naam. Wa man tabi'ahuma ila yawmil qiyamati, e kala dewɗo e maɓɓe ha darnga daro, naam, baɗɗo hono ko mbaɗi ko. Naam. Wa fi'lan, ene hen kadi noddiroɓe fewde Allah to bangge golle, naam, kal mujahidina, ko wayno felloɓe jihadi. Naam. Wa minhum, ene e maɓɓe kadi adda'ina ila Allahi bil ahkami shar'iyyati. Naam. Ene hen kadi noddiroɓe fewde Allah, naam, ñawoje sharia kal a'immatil arba'a. Naam. Ko wayno Abu Hanifata, naam, Almami Malik, naam, eywa Shafi'iyu, naam, e Ahmad Hanbal. Naam. Ko wayno ɓeɗo nayi e ko nande maɓɓe. Naam. Wa man ala qadamihim, naam, e kala gonɗo e fella maɓɓe. Naam. Wa minhum, o anani. Naam. Wa minhum da'una. Naam. Ene maɓɓe kadi noddoɓe ila Allahi ta'ala bi zawalil hujubil ka'inati ala qulubil mushahadati allamul ghuyubi. Naam. O wi ene maɓɓe, naam, ɓe ganduɗa, naam, ene itta wirngalloji gonɗi e nder ɓerɗe. Naam. Ha jomum watta seedade Allah. Naam. Woni yettinoɓe Allah ɓe. Naam. Bi haythu yakunu, naam, da'iman fi hadratillahi. Naam. Neɗɗo wirngallo ngo socce, naam, kala ɗo jooɗi taw koye hadara Allah woni. Naam. Laysa fi qalbihi siwahu, ala e ɓernde makko ko wona Allah. Naam. Ko wayno Junaydi, naam, wa adrabihi, ko wayno Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu, naam, e Junaydi en e ko nande maɓɓe fof. Naam. Ɓe ngoni ahlul haqiqati. Naam. Wa minhum, ene noddoɓe fewde Allah kadi. Naam. Bil a'lami bi ada'il fara'idi. Naam. Andinde masalan farillaji. Naam. Ko wayno muazzinina, ko wayno noddinoɓe. Naam. Ɓen ko hen jeeya. Salam noddinoɓe. Naam. A faami? Ɓen ko noddoɓe fewde Allah. Naam. Noddinoɓe ko noddoɓe fewde Allah. Naam. Wa hadhihi al aqsamu majmu'atun fi nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɓe ɗo pecce fof, naam, ene ndendina e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kanko goto omo jogui fof fof. Naam. Ay mutafarriqatun fi ashabihi. Naam. E sahaba mawno on. Naam. Ene serda hen, ɓe ko noddinoɓe tan. Naam. Ɓe ko felloɓe jihadi tan. Naam. Ɓe ko jangguinoɓe tan. Naam. Ɓe ko ɗum ɗo, ɓe ko ɗum ɗo. Naam. Man tagarat minhum. Naam. Eggi e sahabaɓe ila min ba'dihim, ha atte wonɓe caggal ɓe. Wa hakadha ila yawmil qiyamati. Naam. Ha ñalawma darnga daro. Naam. Ko ni tan, sabu Rasul sallallahu alaihi wasallam anani. Naam. Wi la tazalu da'ifatu min ummati zahirina alal haqqi. Naam. Serata fedde nana e leñol am he. Naam. Ɓen ko feeñɓe goonga. Naam. La yadurruhum man khalafahum. Naam. Anani de lorlataɓe. Naam. O lundiɗo ɓe hatta ya'ti amrullahi. Naam. Ha yamirore Allah ara. Naam. Hum ala dhalika taw eɓe goniri ni. Naam. Allahu akbar. O wi sa nani imtasala amru, o wi sa nani amila salihan. Naam. Ko imtasala amra rabbihi. Naam. Taw omo rewindi yamiroore joom makko, wajtanaba nawahihi. Naam. Omo renti kale Allah. Naam. Wa haysu kana da'iyan ila Allahi ma ittisafi bil amali salihi. Naam. So tawi noddowo fewde Allah ene sifori gollude golle moƴƴe. Naam. Kana qawluhu maqbulan, alay sago konngol makko jaɓete wona. So tawi an noddowo fewde Allah o ka moƴƴo. Naam. Sa noddi yimɓe e moƴƴere ngara hen. Naam. Wa yu'assiru fil qulubi, ɗum battina e ɓerɗe wona. Naam. Wa amma man kana bi khilafi dhalika, aɗa waɗa ko welma a wiya yo yimɓe kuula Allah. Naam. Fala yakunu qawluhu maqbulan, o konngol mum jaɓetaake. Naam. Wala yu'assaru, battinta fil qulubi. Naam. Wala tambaghi suhbatu, oɗo ceerno wondude mum dagaaki. Naam. Wondataake. Ko woppe. Qala al arifu la tasab man la yanhadaka haluhu. Naam. O wi arif billahi gooto wi. Naam. Hoto wondino mo ganduɗa sa yii ɗum a hulata Allah. Naam. Wala yadulluka ala Allahi maqaluhu. Naam. Mo ganduɗa so tawi haalanima, naam, eywa konngol muɗum tindintama fewde Allah to wonde muɗum. Naam. Wa qala ba'duhum, yoga e seere ɓe mbi. Naam. A tanhi nnasa wala tantahi. Naam. A haɗa yimɓe a woppata an ko boni. Naam. Mata talhaqal qawm. Naam. Holnde keptotoɗa yimɓe ya luka ya an jaso. Naam. A holnde jogoɗa heɓtade yimɓe. Naam. Wa ya hajara sanni. Naam. E he ma hayre welnore. Naam. Ima tastahi a hersata to sannil hadida wala taqdaw. Naam. Aɗa welna jamɗe te an a taƴata. Naam. Belna laɓi taƴira. Kono hayre so fawama e tawi no taƴa. Naam. An kay neɗɗo baajotoɗo mo hulani Allah. Naam. Way kono hayre way e jamdi ni. Naam. Aɗa welna jamdi yo taƴ. Naam. Kono an a taƴata. Naam. Faman lam yu'sar kalamuhu fi nafsihi fala yu'sar fi ghayrihi. Naam. Kala mo haala mum battinani e hoore mum, naam, on wawa battinde e goɗɗo. Naam. Qala ba'dhum ya ayyuhal rajulu. Naam. E hima gorko al muallimu ghayrahu, janginowo goɗɗo mo wona kañum. Naam. Halla li nafsika kana za ta'lim. Naam. Ko haɗi jangina hoore ma? Naam. Ibda bi nafsika. Naam. Adaro hoore ma. Naam. Fanhiha, haɗ hoore ma nde an ghayyiha ga bewre mum. Naam. Fa idan tahar so fittanu ma a hatti anhu ga mum. Naam. Fa anta hakimun ka ñeñuɗo. Naam. Anani. Fa hunaka yusma'u ma taqulu, sa tawi a waajima hoore ma ha huli Allah. Naam. Kala ko kalɗa nane. Wa yustafa safrare bil qawli konngol minka ummade ma. Naam. Wa yanfa'u anani de. Naam. Nafa at-ta'limu gandingol. Naam. La tanha an khalqin. Naam. Oto haɗ yimɓe ɓe wadde wa ta'ti mislahu. Naam. Mbaɗa hono ko kaɗɗa ɓe ko. Naam. Hoto jare sangara, aɗa yara sangara. Naam. Arun alayka, ɗum de ko gacce ma. Naam. Ida fa'alta, sa waɗi ɗum ko arun azibun, ko gacce mawɗe de. Naam. Wa bil jumlati fa da'watu ila Allahi. Naam. Ko woni haqiqa o noddugol fewde Allah. Naam. La tanfa'u illa min qalbin nasihin, wawa gasde. Naam. So wona e ɓernde lamde. Naam. Wa a'zamu da'ina ila Allahi ta'ala. Naam. Ko ɓuri mawnude e noddoɓe fewde Allah. Naam. Al awliya'u, ko waliyaɓe al muslikuna. Naam. Ɓe ganduɗa ko nannoɓe yimɓe laabi. Naam. Alladhina ɓen. Naam. Yuwassiluna al khalqa ila tariqil haqqi. Naam. Ɓe ndewna tagore nde e lawol gonga. Naam. Wa hum mawjuduna. Naam. Ɓen ko wodoɓe tan fi kulli zamanin. Naam. Kala zamanu eɓe ngodi. Naam. Ghayra annahu min anani, ghayra annahu no la yajtami'u bihim. Naam. Hay goto wawa yiide ɓe, hay goto wawa andude ɓe. Naam. Wala ya'rifuhum illa man lahadahu Allahu ta'ala. Naam. So wona mo Allah leƴƴi wonande ɗum bi fadlihi e ɓural mum. Naam. Kama qala ba'dul arifina. Naam. Yogay waliyaɓe Allah mbi. Naam. Al awliya'u ara'isan mukhadara. Naam. Waliyaɓe Allah ko yombayɓe. Naam. Ɓe ganduɗa ko huddaɓe wala yaral ara'isu. Naam. Al mujrimuna. Naam. Wadde bandiji mbawa yiide jomajo wona. Naam. Nafa'ana Allahu bihim ajma'in, yo Allah hokku en nafoore maɓɓe kamɓe fof. Naam. Kamɓe jiyaɓe Allah moƴƴuɓe. Naam. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan. Naam. Wa qala, o wi, innani no min minal muslimina. Naam. Koye jebbiliɓe jeeyami, mbiɗo noon o kay ala ɓurɗo moƴƴude. Naam. Wala, anan woni sababu en jangino ɗum, kono ɓe mbi, masalan, anen de ɗiɗo ciikali ndumsaji. Naam. Ɗeɗo bone, Allah wi ala, wa man ahsanu qawlan ka mimman da'a ila Allahi. Naam. Wala tastawi al hasanatu. Naam. O wi fotondirta njobdi moƴƴere. Naam. Wala sayyi'atu e njobdi bonande. Naam. Njobdi bonande e njobdi moƴƴere kay fotondirta ene fota. Idfa, Allah wi duñir. Naam. Jikku bonɗo billati e on jikku hiya ahsanu ɓurɗo moƴƴude. Naam. Jikku bonɗo. Naam. Duñir ɗum jikku moƴƴo. Naam. An kay haade ka moƴƴo tan moƴƴu. Naam. Oto wi wonde, naam, eywa, kaari ko moƴƴo, an tawa moƴƴani. Naam. Saɗa haalta moƴƴere neɗɗo, a waɗa feere an moƴƴa. Naam. Waɗ feere moƴƴa tan. Ñimtin ko waɗa ko sohla gaɗa haalta. Naam. Kaari de ko ni wayi. Naam. An wa noon tan. Naam. Duñir jikku ma moƴƴo, naam, jikku bonɗo. Naam. Fa idha alladhi, so tawi nden hunde. Naam. Baynaka wa baynahu, fa idha alladhi, so tawi kon on. Naam. Mo ganduɗa baynaka hakkunde ma wa baynahu hakkunde mum adawatun ngañgu. Naam. Neɗɗo mo ganduɗa hakkunde ma e mum ngañgu nan ɗon. Naam. Jaggirmo ka annahu waliyun hamimun. Naam. Jaggirmo ko ñallam ɓero. Naam. No jaggirɗa giɗo ma ñallam ɓero ma ni. Naam. Sa jaggirimo noon tan on nattat habde. Naam. A wi Muusa yiɗaama. Naam. Ko gaño ma. Alaa e ma haaju. Ɗaccu haa jamma tan. Cowa wutte mbasin moƴƴo. Neldaa mo galle makko tawa Samba tinaani, Demba tiɗaani. Walla ƴeewa saak maaru ɗo Amadou Dia ɗo tan neldaa mo. Walla kawren itta 10 000 totta mo. So on kawri subaka janngo taw salminta. Saɗa yiɗi neɗɗo yiɗ ma, wona piggal ñawndirta. Saɗa yiɗi neɗɗo yiɗ ma, mbaɗata ko ko waawana waɗande hoore makko. Ɗum mbaɗanta mo. Kanko o yiɗi ko maaya. Aan sa fini dokka mo 10 000. O yiɗa pina. O yiɗa tina. O yiɗa pina. O yiɗa tina. Haade noon a tinaani, o yiɗa pina. Sa hawre makko itti 10 000 totta mo. So on kawri tan a wii mo jam ñalle, o salmina sama ko salminaano maaydu. Sa wii mo assalamu aleykum, ya wuro. Tan paya e makko totta mo junngo tan ɗala e juuɗe he 10 000. O wiyat ma, "Ii, ko ɗum woni?" So o waɗi ko ɗum woni tan de, o deeƴat de. Tan ɓenna. Hoto haalde makko ni ɓennu tan o yaha. Walla janaaɗo yanana tan oɗo janngo alhaali dépasse o ne tiiɗi seeɗa. Ko ñaamete alaa e fawri he. Tan ƴeewa saak maaro tan ɗacca haa jamma mbiya kande namanam galle kaari en. So yettiima noon butta. So arti geeƴo tawi ɗon saak o artirta de. So on kawri subaka ne kay. On calminde. Sa salmina a wii mo jam waali ko ya wun mbaɗa i. On selli galle waɗi? Koɗo a selli? Mi yii golle a jaaraama yo Allah yoɓ moƴƴere. Sa waɗi noon golngol tan ara toon. Kono nan neɗɗo yiɗaama kadi sa fini a wi kadi haade yiɗaama yo mettu mo. A kaldi seeɗa nawaama gendarmerie. A ɓeydi ngañ. Neɗɗo yiɗaama kay a wona haade mbiɗa o yiɗaama mbiɗa ko jaaf an kay moƴƴo. Haada o yiɗaama kanko bonɗo mbiɗa. An kam won moƴƴo. Ɗum woni fa idha alladhi, so tawi ko on mo ngannduɗaa baynaka, hakkunde ma, wa baynahu, hakkunde mum, ene ɗon adawatun ngañgu. Jaggir mo ka annahu elle kanko. Waliyun ko giɗo hamimu ñallam ɓero. Jaggir mo no giɗo ma ñallam ɓero ma ni. Jaggir mo no hol, jaggir mo ko gaño ma, jaggir mo ko giɗo ma. Kono wa ma yulaqqaha, rokketaake oɗo jikku moƴƴo. Illa alladhina sabaru, so wona ɓen ɓe ngannduɗaa ko muñ. Wa ma yulaqqaha, hokketaake o jikku moƴƴo. Illa zu hazzin, so wona joom geɗal azimin manngal. On tan daƴata ɗum. Neɗɗo ƴetta ma tan dokka ɗum saak maaro. Weeɓaani de. Kewɗa ko portude pelante ɗi. Ndeke noon, Haal Pulaar en mbi so mbabba yaɓɓiima, yaɓɓitiima, onon fof kon bamɗi de. Saɗa yiɗi wonde waasde wonde mbabba kay so yaɓɓiima, aan a salata yaɓɓitaade. Na, mbasa nanndude. O wanma ko boni, mbaɗama ko boni. Ɗum onon poti. Wa imma yanzaghannaka mina sheyɗani nazghun. So tawi firlitiima, mina seyɗaani, ummoraade e seyɗaani, nazghun, pirlitgol. Jikku ma moƴƴo o, seyɗaane ƴorɓi ma mo, anne no fotantu ma. Aɗa rewe o tan, aɗa rewe. Ko o yiɗaama. No fotantu ma annene. So seyɗaane wii mo noon, Allah wi fasta'id billahi. So waɗi ma ko metti tan, a fuɗɗiima wiide aɗa laawo tan, miijo ko seyɗaane, mooloɗa Allah. Fasta'id billahi. Moolo Allah. O wi, ɗaɓɓu yo Allah reene e worodde seyɗaane. Ene jeyaa noon e jumlaaji waswasatihi, cok-cokingol seyɗaane, al ghadabu, tikkude. Sa tikki tan, seyɗaane naate ma. Mo seyɗaane naata tan tikkata. Fa innahu rubbama yahmiluhu ala irtikabi manhiyyin. Sabu so tawi a tikki tan, sa reenaaki tikkere nde gollinte ko ngannduɗaa ko Allah hanno. Kala nde tikkanɗaa neɗɗo tan, so ɓooyi a waɗat e makko ko Allah hanno ma waɗde. Fa idha hasala indahu, so tawi jooni aan Allah walliima a ka moƴƴo ngonnoɗaa, seyɗaane naate ma a fuɗɗiima laawaade, o wi fal yadfa'hu bi isti'adatin. Yo riiwir ɗum moolagol. O wi a'udhu billahi minash shaytanir rajim. So wi a'udhu billahi fa in lam yazil, so iwaani, fal yadfa'hu bis sukuni. Tawi ko o wonno koye laawaade, koye hargitaade o wonno, yo wi a'udhu billahi min, so tawi o ronkii yo deeƴ. So deeƴi, o ronki yo gas. Summa bil julus in kana qa'iman. Tawi ko darnoɗo yo jooɗ. So jooɗiima, o ronki yo seyɗaane yaha jooni mo laawi seeɗa. Bil idjaa'i o lelo. In kana jalisan, tawi ko jooɗinoɗo won. Fa in lam yazil, so lelima kadi iwani. Zahaba min al makani alladhi huwa fihi. Ay nokku ɗo woni ɗo yo dirtu ɗon, o faya nokku goto tan seyɗan yahata. Sa laawima tan aɗa dari, moolo Allah jooɗɗa. Sa mooli Allah daɗɗa ronki tan jooɗ. Sa jooɗima ronki yo yaha tan lelo. Sa lelima ronki yo yaha tan ummu. Sa ummima dirta on nokku paya nokku goto tan seyɗan woppete. A ganda an de ma. Faami de? Ni de o wiya ndigir seyɗan. Wa min innahu sey Allah. Huwa sami'u, kanko woni nanowo konnguɗi, al alimu, ganduɗo golle. Wa min ayatihi, ene jeeya e kawniɗe Allah, ko wona Allah. Paama ɗum wona Allah. Al-leylu, jamma. Jamma wona Allah. Ko hawnide. Wan naharu, ñalawma wona Allah. Wassamsu, naange wona Allah. Wal qamaru, lewru wona Allah. Ɗe geɗe fof wona Allah. Ɗum noon, la tasjudu li shamsi. Ko cujjane naange. Wala lil qamari, woto cujjane lewru. Wasjudu, so ɗon cujja, cujjane lillahi Allah, allazi on khalaqahunna, tagɗo ɗeɗo geɗe. Ay tagɗo naange, tagi lewru, tagi ñalawma, tagi jamma o. O woni Allah, saɗa sujja, sujjana. Woto cujjane naange, woto cujjane lewru, woto cujjane ñalawma, woto cujjane jamma, woto cujjane neɗɗo. Allah sujjante. Wasjudu lillahi allazi khalaqahunna. In kuntum, so tawi on laatima kay iyyahu, ko kanko tan ta'buduna ndewoton. Tawi ko Allah goto ndewoton, woto cujjane so wona kañum. Allah wi, fa in istakbaru, sa haalani ɓe ɓe cujjan Allah goto, ɓe mawnikinima. Falladina, ɓen kam, inda rabbika, wonɓe to joome ɓe malaikaji. Ɓen kam yusabbihuna. Ɓen kam ene cubihinana. Lahu, wonande Allah, billeyli, jamma, wan nahari, e ñalawma. Wa hum, kañum en, la yas'amuna, caftata. Wa min ayatihi, ene jeeya e kawniɗe Allah, sa ronki andude. Annaka taral arda. Aɗa ndaara leydi, khashi'atan, ene yoori. Leydi ndi nani wi kos, hay puɗel ala hen. Allah wi ƴeew, fa idha anzalna, so tawi min jippini, alayha, e mayri, alma'a, ndiyam, nja ihtazzat, ndi dilla. Kayri leydi ndi wayno ɓuutan ni. Warabat, ɗum woni ndi feto. Ndi feto kayri leydi ndi. Allah wi ƴeew, wona leydi ndi yoorata. A ɓoy ndiyam tello e mayri. Ndi feto. So puɗi njalta. Allah wi, inna alladhi ahyaha. Ay, o ɗo guurtinɗo ndi leydi. O la muhyil mawta, o wurtinta mayɓe. Sa ronki andude Allah ko o woni Allah. Jarani kadi ƴeewoya ga walla ga defte. Ƴeewta leydi. Gasi. Innahu, o Allah, ala kulli shay'in, kala hunde yo hunde, qadirun, ko kattan. Innal ladhina yulhiduna, ɓen ɓe ene oña, fi ayatina, e Qur'ana amen, ene penna. Ɓe la yakhfawna alayna, ɓe mbawa suuɗade min, ko min yoɓoɓe ɓe. Afa man yulqa fin nari, yeti on mo ganduɗa ko jogorɗo weddede e jeyngol. Mbele oɗo khayrun, o ɓuri moƴƴude, walla ala am ɗaccuni man ya'ti am walla man ya'ti aminan, jogorɗo arde ene hooli yawmal qiyamati, ñalawma darnga. Garowo e Allah ñande darnga, ene hooli naatata jeyngol. Mbele o ɓuri moƴƴude, walla ko jogorɗo maayde wedde e jeyngol ɓuri moƴƴude? Wadde i'malu ma shi'tum, kala ko mbelɗon mbaɗe. I'malu ma shi'tum. Ko weli on fof golle. Garɗo no hooli ñande yawmal qiyamati, on kam ko kooliɗo tan. Jogorɗo weddede e jeyngol ne, on no feere mum bona. Wadde i'malu ma shi'tum. Kala ko weli on golle. Innahu, Allah, bima ta'maluna, ko golloton, basirun, ko jiyo. Innal ladhina kafaru, woni tahdid. Tahdid woni hulɓinde. Lima fil hadisi. Hadisil qudsi. O wi, "Falaw taraka jami al khalqi ibadatahu lam yanqus min mulkihi shay'un." Hay so tagore nde fof fini waɗi grève, mbi hay goto rewa Allah hande, hay hunde ustata e dewal Allah, hay hunde ustata e laamu Allah hay. Way kono hay goto salaki ni. Aduna o mum das. Kala ko tagano ko pop, mbaɗa feeto mbiya hande min juulata, min korta, min ndewata Allah. Ɗum ustata e laamu Allah e nder Allah. Sabu o wi, kanko Allah, "Law anna awwalakum Wa akhirakum. Naam. Wa insakum. Naam. Wa jinnakum. Naam. Kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin. Naam. Ma naqasa zalika min mulki shay'an. Naam. Onon tagoore nde. Naam. Adiiɓe on ɓe. Naam. Gila baaba Adama. Haa jogorɓe wattindaade on ɓe. Naam. Yimɓe mon. Naam. E jinneeji mon. Naam. Onon fof on ngoni e ɓernde wootere, onon fof on ngoni keefere. Naam. Onon fof ko ɓernde wootere keefeero. Naam. Ngoni, onon fof ɓerɗe mon ngoni faajireeɓe. Naam. On ngoni heefereeɓe. Naam. No comme neɗɗo gooto no wonirta keefeero ni. Naam. Aduna o fof so woni heefereeɓe hono noon. Naam. Ma naqasa zalika min mulki shay'an. Naam. Hay huunde ustata e laamam he. Naam. Ko jiɗɗo fof mbaɗe. So on njaɓi Allah, naam, alaa ko ɓeyta e laamam. Naam. So on calima, alaa ko ustata e laamam. Naam. Jiɗɗo fof imalu ma shi'tum. Naam. Mbele mbaɗe. Inna alladhina kafaru bizikri. Naam. Ɓeen ɓe ngannduɗaa ko fen yedduɓe Qur'aana. Naam. Lamma ja'ahum, tuma nde Qur'aana o ara e maɓɓe. Naam. Allah wi ma min njoɓɓe dey. Naam. Ma min njoɓɓe. Wa innahu, sabu Qur'aana. Naam. La kitabun, ko deftere, azizun. Naam. Nde ngannduɗaa ko hattiinde. Naam. La ya'tihi al-batilu, fenaande arata e mayre, naam, min bayni yadayhi, ɗo yeeso mayre, naam, wala min khalfihi, wona caggal mayre. Naam. Ko fennata nde alaa. Naam. Ko adii defte, naam, gadiiɗe fennaani nde. Naam. Defte jogorɗe arde fennataake. Naam. Tanzilun. Naam. Kayre deftere nde ne jippina. Naam. Min hakimin, ko ummoraade e ñeeñuɗo, hamidun, jettaaɗo. Naam. On ko Allah. Naam. Ma yuqalu laka, naam, aan nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam, a wiyataake, naam, illa ma qad qila lirrusuli, so wonaa ko wiyano ɗum nelaaɓe, naam, min qablika, adinooɓe ma. Naam. Ko annabaaɓe adinooɓe mbiyanoo ko, naam, ɗum tan mbiyataɗaa. Naam. Ma yuqalu laka, naam, illa ma qad qila lirrusuli, naam, so wonaa ko wiyano ɗum nelaaɓe, naam, min qablika, ko adinoo ma. Naam. Aha. Marhaba. Yawme la zu maghfiratin, ko joom kafrangal wonande julɓe. Naam. Wa zu iqabin, ko joom leptugol, lepte. Naam. Alimin, ɗe ngannduɗaa ko muusɗe wonande heefereɓe. Naam. Allah wi, walaw ja'alnahu, so min mbaɗino Qur'aana o. Naam. Qur'aanan, ko Qur'aana a'jamiyyan, e ɗemngal Engele, naam, walla ɗemngal Wolof. Naam. Emin ƴeew ko wona Arab tan. Naam. So Qur'aana jippiima, naam, e Joola, naam, no paamirta. Naam. Laqalu, Makkanaaɓe ma mbiyanno. Naam. Ndeen Makkanaaɓe maɓɓe mbiyanno. Naam. Lawla fussilat ayatuhu. Naam. Holko haɗi feññine aayeeje Qur'aana ɗe? Naam. Amin paama, min nanata. Naam. E ko Joola nela e amen, no min nanita haala Joola. Naam. Ma Makkanaaɓe mbi noon. Naam. O wi Qur'aana so jippinoo ko e ɗemngal Joola. Naam. Ma Makkanaaɓe mbi lawla fussilat ayatuhu. Pourquoi Qur'aana o feññintaake hatta nafhamaha? Naam. Hamin paama ɗum. Naam. A ajamiyun. Naam. Mbele Qur'aana taw ko Engele? Naam. Wa arabiyin, annabi mo ngannduɗaa ko Arabe. Naam. Annabi ko Arabe, Qur'aana taw ko Anglais. Min mbaawa nande ɗum. Naam. Qur'aana il faut tello e ɗemngal Arab. Naam. O wi ko ɗum addani, Allah wi ko ɗum addani ɗum addude Qur'aana o e ɗemngal Arab. Naam. Mbele hujja wasa waɗde. Naam. So ronki ɗum, so o neli kaalowo Anglais tan, naam, ɓe mbiyata ko annabi ko Arabe, Qur'aana ko Anglais. Ɗum wona laawol. Naam. Wol wiiɓe. Naam. Huwa. Naam. Qur'aana o. Naam. Lilladina, ko wonande ɓeen. Naam. Amanu, Qur'aana o. Naam. Lilladina, wonande ɓeen, amanu, ɓe ngannduɗaa ene ngoongɗini Allah. Naam. Qur'aana o hudan. Naam. Ko peewal wonande ɓe. Naam. Wa shifaa'un, ko cellal. Naam. Wonande masalan ñawnooɓe. Naam. To bannge majjere. Naam. Qur'aana o ko cellal mumen. Naam. A faami? Walladina la yu'minuna. Naam. Ɓe ngannduɗaa njogoraani goongɗinde ɓe kam. Naam. Ɓeen kam fi adanihim, woni noppi men, waqrun, ko wiyetee teddeendi, nanata Qur'aan. Naam. Wa huwa, Qur'aana o, alayhim, e maɓɓe. Naam. Aman, ko ngumndam, naam, ɓe paamata. Allah wi, ulaa'ika, ɓeeɗo, yunadawna, naam, ɓeeɗo ngoni ɓe ene nodde min makanin, ummaade nokku, ba'idin, goɗɗuɗo. Naam. Ay, saɗa haalda e maɓɓe way kono noddude neɗɗo goɗɗuɗo ni, naam, faamata ko kaalata. Naam. Neɗɗo goɗɗuɗo sa ewni mum en nana. Naam. Walaqad aatayna, wallahi min dokkino Muusa, Muusa alkitaaba, deftere. Naam. Fakhtulifa fiihi, luura e deftere he. Naam. Ɓe ngoongɗini, ɓe penni no Qur'aana ni. Naam. Walawla kalimatun sabaqat, sanna tan wona konngol gadinongol. Naam. Min rabbika, ummoraade e joome. Naam. E neemneede lepte. Naam. E neemneede hasboore wonande tagooje haa darnga daro. Naam. Allah wi, la qudiya baynahum. Naam. Ma ñaawe hakkunde maɓɓe aduna he, naam, ke ɓe luuri ko. Naam. Wa innahum, kamɓe fennuɓe Qur'aana, naam, la fi shakkin, e ɓe sikki, minhu, e Qur'aana, naam, muribin, muribin, jandinoowo e sikkitaare. Naam. Man amila salihan, mo golli ko moƴƴi. Naam. Fali nafsihi, gollani ko hoore mum. Naam. Wa man asa'a, kala mo bonni. Naam. Fa alayha, lor o koye mum artata. Naam. Wa ma rabbuka, siforaaki joome. Naam. Bi dhallamin, ko tooñoowo, lil abidi, wonande jiyaaɓe. Naam. Allah tooñata hay gooto. La yazlimu mithqala dharratin. Naam. A nani? Sadaqallahu al-azim. Fatiha e salatal fatiha.